وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Musidɓe tedduɓe wonɓe jentaade Radio Familia FM 90.7, haray immorde e oɗo quartier Kipe. Haray min salmini on ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, duwano Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, kanko e wondiɓe makko e ɓeynguure makko e kala daraniiɓe ka ɗo ɗen hun diina haa ñande Allah subhanahu wa ta'ala roni leydi ndin. Haray musidɓe tedduɓe, haray en tumbondiri ka studio fii ɓeydondirgol fii ka ɗo ɗen hun diina meɗen. Haray hannde kadi hiɗen wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe, wano fodondirnoɗen non yontere hannde, ɗulle ko El Hadj Aboubacar Diary Diallo, hafizahullahu wa ra'ahu. Haray ko kamɓe woni ko tolnuɗen ka studio Évasion Guinée ɗo ɗen hun. Haray Allahu ta'ala, hiɗen wontidi ga ɗen e Cheikh Issa Ba Diawɓe, haray kamɓe kadi hiɓe en direct ka Laawol Kisal. Haray musidɓe meɗen wonɓe e suivude ɓen kadi ka Laawol Kisal, kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama e accutugol tenji maɓɓe ɗin fii ɓeyditagol e ka ɗo ɗen hun diina. Haray non musidɓe tedduɓe, ko aldaa e junnugol maa kon, en wattay e micro on e junngo kañum karamoko meɗen, mawɓe meɗen ɓe ardano en e nder ɗo ɗen hun yewtere. Haray hiɗen wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe ko toolin, hiɗen lanndoo ɓe si ɓe seenike ɓe hewti ɗo ɗen hun e jam. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Aywa, haray auditeur ɓe Évasion Guinée, haray ko kamɓe woni ko geliɗen ɗo ɗen hun salmidi salminaango meɗen ngo. Haray toujours ɗe watta yewtere nden e sooke maɓɓe, ɓe yewta en fii moƴƴere ko woni kon e nder ndu ɗo ɗen hun lewru suumayee tentini fewndo e saa'i mo fewnduɗen on e nder ɗe ɗo ɗen hun balɗe. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم. نعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أيها المستمعون والمستمعات. آمين. Haray ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juulen e Nelaaɗo makko on, du'anoɗen sahaabaaɓe makko ɓen, du'anoɗen denndaangal moƴƴuɓe ardiiɓe, ila e sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen, heɓi e heeduɓe ɗon ɓen e jokkitiiɓe ɓe haa ñande alqiyaama. Haray darsu meɗen on ko ko yowondiri e fii 10 sakkitoro suumayee on. Naam. Hiɗen anndi karamokooɓe Lislaam ɓen no wattani yiili e nder diina kan, waqutuuji ɓurɗi moƴƴude ɗin, waqutuuji ɓurɗi teddude, waqutuuji ɓurayɗi heɓorde baraaji e muuɗum. Naam. Ko ɓuri hittude kon e majji ko sakkitorun ɗum. Naam. En anndi ko sakkitorun ɗum haray ɓuri himmude, wano o mawɗo Imaam Hafiz ibnu Rajab, naam, rahimahullah, mo ndaari waqutuuji marɗi ɗin hitte fuu, ɗi tawata ɗin no mari ɓural tuyiɗungal. Naam. O wattani yiili wano e misal Arafa. Naam. Arafa ko ñalaande ɓurnde mawnude e ñalaaɗe hitaande nden, ko waɗi ko nden ñande hajju on wona waɗeede. Naam. Hajju tigi tigiijo on, mo tawata on ko on ɗum laawaade heña heña. Naam. Tugalal ɓurngal himmude ngal. Naam. O wattani yiili o tawi e nder ñallal ngal fow ko saa'i sakkitoro ñallal ngal ɓuri himmude. Maanaa mun ila ka naange ngen hewti ka muta. Naam. Si woni alansara on fewndike, hakke ko tawi on waqutu ɗon ɗen no himmi, naam, sakkitorun ñallal ngal, Allah subhanahu wa ta'ala hoynani jiyaaɓe makko dariiɓe Arafa ɓen, yo ɓe juulu alansara on, ɓe juulida mo e fanaa, digi fii waqutu ɓurɗo himmude on ko du'etee kon e nden ñalaande, yo taw hara laawaaki ooti. Ɗum o wattani yiili o tawi ɗum ko ka sakkitorde ñallal woni. Naam. E jaka ko ɓuri himmude kon e waqutuuji hittuɗi ɗin fow, ko ka sakkitoru. Naam. Ko a non kadi wano ñalaande juma. Eɗen anndi ñalaande juma ko ñalaande hittunde. Ñalaande ɓurnde teddude e ñalaaɗe yontere nden fow. Naam. Nden ɗon kadi saa'i ɓuraaɗo joopeede on fii ka jaabagol du'a, ko ila ka alansara. Naam. karamokooɓe joopotooɓe ɓen, gooto anndaa saa'a on ngoy. Naam. Sabu na Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam maaki wonde saa'a on ko suuɗaaɗo. Naam. Ko suuɗaa kon non Nulaaɗo men on, wonaa mo wonaa kanko anndata. Naam. Yani waqtu on tigi ko suuɗaa ɗum, ko won ɗum jinndude. Naam. Ko si tawi hiɗa wakkili, hiɗa ɗaɓɓitude, hawrondiraa e mum. Naam. Nulaaɗo non no maaki saa'a gooto no e juma on, waqtu wo hewtataa tawa on waqtu ɗon ɗen goɗɗo no du'aade, si wonaa Allah jaabinanii mo. Allahu akbar. Ɓay non goɗɗo waawataa anndude ko leeru on tigi tigi, ko saa'i on kun tigi tigi. Ɓay no hitti, naam, ko bee suuɗee fii yo tawa hara ko wakkilii ɓen heɓata. Aywa. Ɗum ɗon kadi karamokooɓe ɓen no joopii. Naam. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e konnguɗi maɓɓe ɗin ko telen ka lannoode ñalla. Yani ila ka alansara heɓi yeeso. Naam. Ɗum ɗon ko wattangol yiili hollugol e jaka kala waqtuuji hittuɗi ɗin, naam, ko sakkitorum majji on haray ɓuri hittude. Naam. Ko a non kadi jemma e ñalorma ko ɓuri kon haray ko sakkitorum ɗum ɓuri hittude. Eɗen anndi wano jemmaaje ɗen. Naam. Ko tataɓal jemma sakkitoral ngal ɓuri hittude fii du'agol. Naam. Ko hasii kon no ardi non e hadiiseeji selluɗe, ɗe tawata ko jaaɓondiraaɗe, naam, wonɗe e defte ɓurɗe sellude ɗen fow, wonde tataɓal jemma sakkitoral ngal, naam, fewndo ɗon Allaaha bajjo seniiɗo on, o jippoto jippande hanndude e manngu makko ngun, nde tawata nden nanndintintaake e jippagol tagaaɗo. Naam. Haa ka kammu aduna, o daala, "Ko hombo woni toraade lan mi okkora mo? Ko hombo woni innude wo mi yaafo mo, mi yaafo mo? Ko hombo faalaa moƴƴere mi okkora mo?" Ɗum ɗon ko holli kañum kadi e jaa ko tataɓal jemma sakkitoral ngal, naam, ɗon haa fajiri feera, ko on ɗum ɗon ɓuri hittude e jemma on. Naam. Ñalorma on kadi, eɗen anndi ko hasii kon no tentinaa fii julde alansara. Wano Allah subhanahu wa ta'ala daaliri non, "Hafizu ala salawati, naam, was salatil wusta, naam, wa qumu lillahi qanitin." Ɗum ɗon ko faamaa nder ton e ko firiraa kon e hadiiseeji Nulaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe firi kon on aaya, naam, "Hafizu ala salawati was salatil wusta." Naam. Sergiteede nden ɗon julde feereere. Karamokooɓe ɓen e tippugol e hadiiseeji Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama, on salaatul wusta ɗon ko julde alansara. Naam. Sabu na ko ɗum ari e hadiiseeji toɗɗagol wonde ko julde alansara. Ɗum ɗon kadi holli wonde sakkitoru ñallal ngal, ko ɗum ɗon kañum kadi ɓuri hittude. Naam. Ko a non kañum kadi lebbi hormanteeji ɗin. Ɗin ɗon kadi ko hasii kon, ko sakkitorum ɗum haray ɓuri himmude. Naam. Wano 10 donkin, eɗen anndi ko ñalaaɗe tatiije ɗen, naam, ila ñande 8, heɓi 9, heɓi 10. Naam. Ko ɗen ñalaaɗe ɗon ɓuri himmude e 10 donkin on. Anndi ɗe balɗe 10 donkin no hitti haa, ko waqtu hittuɗo ila ñande 1 haa 8. Kono ɓay ko e ɗen ɗon golle hajju ɗen wona waɗeede, naam, ko ɓuri kon haray ko ɗen tatiije sakkitore e nder 10 donkin on, naam, ko ɗen ɗon kañum kadi ɓuri himmude. Ɗum ɗon ɓe wattan yiili wonde e jaka waqtuuji ɗin fof ko waqtu sakkitoro on ɓuri hittude. Naam. Suumayee on kadi, ko 10 sakkitoro on ɓuri hittude. Jooni 10 arano on no hitti haa? Naam. 10 hakkundeeji on no hitti haa? Naam. Kono 10 sakkitoro on kan, ko ɗon kaŋŋe ɗen woni. Ko wiyetee kon kettungol ngol tigi ko ɗon woni. Naam. Sabu na Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, naam, ɓe hittinayno golle lewru ndun fota. Ɓe welsindataako ila ka ndu naati. Naam. Kono si 10 sakkitoro on kan hewtii, ɓe waɗay woni golle feereeji a sikkay hinaa kamɓe ni. Ɓe sansay alhaali maɓɓe on fuu, ko wonnoo kon fof ɓe sansay. Naam. Hakke ko 10 sakkitoro on hitti. Ɓe ufuno, ɓe yiltoo kañum kadi, ɓe findina ɓeynguure nden fow. E kala yowitiiɓe e maɓɓe, kala wonduɗo e maɓɓe, naam, ɓe findina fow, ɓe inna yo mo bee ñoro, yo mo bee yo datto, mo bee yo wakkilo, mo bee haɓɓito fii ɗaɓɓitugol Laylatul Qadri on. Naam. E jaka Laylatul Qadri on ko ka 10 sakkitoro woni. Naam. Jooni non suumayee on fow ko ɓuri hittude ko Laylatul Qadri on. Ɓay ɗen anndi Laylatul Qadri on, Allah daali, naam, ko "Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Naam. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr." Ɗum ɗon no holli wonde awa ko 10 sakkitoro on ɓuri hittude, ɓay ko ɗon Laylatul Qadri on woni. Naam. Ka tawata ɗon, sa rewi Allah e nder on jemma ɗon, a hawrindinama. Haray Allah okkete wano baraji rewɗo mo duuɓi 83 e lebbi 4, ɗum woni lebbi 1000. Naam. Andi jaka kettugol suumaye on fof ka 10 sakkitoro ɗo woni. Ko ɗum joli e hadise immorde e nene Aissata radiyallahu anha. Naam. O maaki si 10 sakkitoro on hewtino, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaanatano ko jemma on fof. Naam. O jaɓata menen kadi men ɗaano. Menen ɓeygure makko nde, naam, e yowitiɓe e makko ɓen fof hay gooto o jaɓatano ɗaano. Naam. Joni noon o maakayno awa awa hino lewru ndun feccike. Heble dey hewti ka kettugol ngol woni ɗon. Naam. Yo mo be ndaaru fewndo o waktu ɗo ko ka 10 sakkitorum wonɗen. Ka, naam, 10 sakkitoro. Joni noon ko be hasben hoore men anden ko honɗum golluɗen ka 10 arano. Naam. E ko henɗum golluɗen ka 10 hakkundejo. Yeru ko welsindiɗen kon e ɗum ɗon, naam, awa hitte suumaye on fuu ko ka 10 sakkitoro ɗo. Naam. Ko yen gelu daɗitoɗen, wakkiloɗen, 10 sakkitoro on acciten golle ko jokkuɗen fuu fewndo. Naam. Yo taw hara ñallal ngal ko korka, jemma on ko naafiya. Naam. Fii yo Allah okku en Laylatul Qadri on. Naam. Fii yo Allah lanɗo on mahan en kuɓeeje ɗe o fodi ɗen ka aljanna, naam, o okka en wonande heɓuɗo Laylatul Qadri on. Allah waɗu en jeyaaɓe heɓooɓe Laylatul Qadri on. Allahumma amin. Fii wota en welsindo ka 10 sakkitoro ɗo. Allahumma amin. Hari Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam, kala wawnooɗo immaade, naam, o imminay mo. Naam. Kala wawɗo gollude, o gollinay mo fii ɗaɓɓitugol o Laylatul Qadri. Naam. Imaamu Sufyaan As-Sawri, naam, rahimahullah, o maaki ko ɓuri hittude e golleeji ko golletee kon ka 10 sakkitoro ɗo, naam, ko naafugol jemma. Naam. Kanko faamu makko on ko ɗum ɗon jonni. Yani golleeji ɗin fof no hitti, kono waktu on fewndo o ɗo, naam, fewndo o waktu ɗo, ko ɓuri hittude e faamu Sufyaana Sawri on, naam, ko tahajjud. Aywa. Yani ko naafugol. Yo taw hara, naam, a naafay naafe arane ɗen, yiltoɗaa kadi naafa tahajjudu, naam, henkinƴinagol ngol jemma, yo taw hara ko ɗum ɗon weetidata e muɗum. Naam. Naafa ka arande jemma, yaha fowtoɗaa, artoya kadi ka tataɓal jemma, naam, naafa ɗon kañum kadi haa juula subaka. Haray kanko Imaamu Sufyaana Sawri e nder faamu makko on ko ɗum ɗon o holli. Naam. Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah, naam, o karamokoojo hambaliyankeejo tedduɗo, o wi'i e nder ko o suɓi kon e hadiseeji Nulaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallama, naam, no holli wonde hari Nulaaɗo on no hertinanayno 10 sakkitoro on golle, naam, ɗe tawata o gollataano ɗe e lebbi luttuɗi ɗin ma e ko heddi e ko feƴƴi kon e lewru ndun few. Naam. Wo ko henno woni ɗum ko wurnitugol jemma on fuu. Wurnitugol jemma on ɗum ɗon hiɗen anndi, naam, ko naafe. Naam. O waɗayno itikaaf e nder 10 sakkitoro on fow. Naam. Jemma on kadi ko ɓurayno hebbinde e mum ko naafugol. Naam. En anndi noon, nene Aissata radiyallahu anha, naam, o fillike Nulaaɗo no naafirayno noon. Naam. He ko golle hittuɗe. Ɓe naafayno darɗe nayi, ɓe fowto. Ɓe yilto kadi ɓe naafa darɗe nayi, ɓe fowto. Naam. Ɓe yilto kañum kadi ɓe waɗa darɗe tati ko wiyetee kon witiri. Naam. Ɗum ɗon ko ɓe seeratano ɓe waɗa ɗum ɗon haa 10 sakkitoro on fuu lanna. Naam. Kono kamɓe noon, no ɓe naafirayno noon, naam, ko corteeji juutuɗi ɗin ɓe naafirayno. Naam. Ɓe naafirayno corteeji juutuɗi ɗin. Naam. Jooni si ɓe fuɗɗike naafude ɗon e weetu, naam, haray ɓe heɓi ko ɓuri ɗuuɗude kon e nder hijibaaji janngeteeɗi ɗin. Naam. Yani darnde wootere si ɓe ƴettiino, ɗo ɓe waɗu darɗe nayi, haray dumunne juutuɗo yahi. Ko ɗum waɗi si karamoko ɓen wi'i wo si tawi ooti naafay o juutina. Naam. O juutina rukuuji ɗin, o juutina sujuuduji ɗin, o juutina jannde nden. Naam. Wo haray yo waɗu darɗe 11 ma darɗe 13 fiyo taw hara o ƴetti ko ɓuri ɗuuɗude kon e hoore doy, e hoore ñaaƴugol, e hoore daasugol, naam, fii wota yaaw. Eywa. Amma si tawi woni ɗen ooti alaa warrude non, haray yo ɗuɗɗin darɗe ɗen. Naam. Fiyo taw hara o waaway naɓidude e ko gasete naɓideede kon. Naam. Ko ɗum waɗi si woɓɓe e maɓɓe no juulaynoo darɗe 13, naam, juutina. Woɓɓe juula darɗe 23. Woɓɓe kañum kadi juula 17. Woɓɓe juula haa 30 e goɗɗum. Hollugol si o tii ɗuyti juutugol jannde nden, yo ɓeydu ɗuuɗugol darɗe ɗen. Fii hen ɗum yo taw hara o waaway wurnitude jemma on fow, o jokkindira ko gasete jokkindireede kon. Haray non ɗum ɗon no holli wonde o 10 sakkitoro ɗo, yo taw hara sama kala wattaake. Kala yeru ko welsindinoɗaa kon e 10 arano on e 10 hakkundeejo on, sa heɓii ka 10 sakkitoro ɗo, hara a heɓii ko ɗaɓɓetee kon fow. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no maaki e hadiise selluɗo arɗo ka Bukhari e Muslim, "Man qaama laylatal qadri", ɗon o herti. O maakino, "Man qaama Ramadan", mo naafani suumayee on, "ghufira lahu ma taqaddama", ɗum ɗon o huuɓintini suumayee on fow, tarawiihu on no nder ton. Karamokooɓe ɓen no firi "Man qaama Ramadana" on, ɓe firiri ɗum salatu tarawih. Julɗe waɗeteeɗe ɗen ka batte geeƴe, ka suumayee. O maaki non, mo naafani on suumayee, o waɗi on tarawih, Allah yaafoto mo ko waɗi kon e junubaaji makko ɗin e nder hitaande nden fow. Amma o hertinani kadi Laylatul Qadri on naafe feere. O maaki e hadiise mo Abi Hurayrata radiyallahu anhu filli, "Man qaama laylatal qadri imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wa man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Wo mo naafani Laylatul Qadri, o hertinani Laylatul Qadri on naafe. Wo hara ko e hoore himo mari liimaanu selluɗo, mo mari finde sellunde. Himo habbi ko Allah yoɓata mo ɗiɗo baraaji. Allah yaafoto mo ko o ardini kon e junubaaji makko ɗin fow. Mo hoori suumayee kadi wano non, hara ko non o hooriri, Allah yaafoto mo junubaaji makko ɗin. Haray o Laylatul Qadri, ɗaɓɓitugol mo no hitti. Ɗaɓɓitira mo naafugol e hoorugol e ufnagol, si tawi woni Allah lanɗo on okki oti cellal e heɓindaare timmunde, fii no waawira waɗde golle ɗen. Haray oɗo jemma, Laylatul Qadri, ko jemma hertinanteeɗo tuubuubuyee, sabu na Allah no jaɓa tuubugol jiyaaɗo e o Laylatul Qadri. Laylatul Qadri on, kala tuubuɗo, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanay mo tuubuubuyee makko on. Haray non, karamokooɓe ɓen holli e tippu neene Aishata radiyallahu anha. O maaki, Nulaaɗo on maaki, "Iltamisuha fil asril awakhir." Ɗaɓɓite layla on e 10 sakkitoro on. Riwaaya goo kadi no ari wonde ɗaɓɓite mo ka fuujaaje 10 sakkitoro. Kono ko ɓuri himmude kon, 10 sakkitoro on fof ko yo ɗaɓɓite. Hay si tawi woni no anndaa ko ka fuujaaje o arata, kono ɓay a anndaa ko hende e majje, wakkilo tun waɗa ko Nulaaɗo on waɗaynoo kon. Ɗaɓɓitugol mo e 10 sakkitoro on fof. Haray no yiɗaa hebbingol wi'ugol, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." No ɗum ardi non e hadiise neene Aysata radiyallahu anha, o wi'i, "Ene Nulaaɗo, si tawi miɗo ɗaɓɓitude Laylatul Qadri on, mi anndi waqtu on maa mi anndaa si miɗo ɗaɓɓitude mo Laylatul Qadri ari, ko honno mi ɗaɓɓi en ɗum mi wi'ata?" Nulaaɗo maaki hebbin wi'ugol, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Haray no yiɗaa hebbingol ɗum ka ɗaɓɓitugol oɗo jemma. Yani naafa du'o. Ko ɗaɓɓitaa ɗon ko naafugol fowto du'o. Naafa fowto du'o. Si tawi woni ɗen hakke ko Allah yurmete. Si tawi goɗɗo no faalaa immanaade Laylatul Qadri on, mo faalaa naafude, kono tawi himo mari nganto ko hatta o naafa, wano nawnuɗo e misal, maa debbo wonduɗo e ella, himo mari ella ko haɗata o juula, himo mari ella ko haɗata o hoora, Allah okkay mo ɓural Laylatul Qadri on, maadaama himo wakkilinoo fewndo o waawi. Ɗo kadi si tawi mo gaynayno o waɗayno, maa si mo hettanino o waɗayno, maa si tawi woni ɗen waqtu makko on no jaɓa waɗugol no, sabu laaɓal ngal o waɗayno. Sabu ɗum Allah okkay mo jemma Laylatul Qadri on, fii himo mari, ɓay himo mari ngantu o waawaali waɗde. Haray ɗum fof ko moƴƴere hollugol wonde Allah no yiɗani mofte Nulaaɗo ɗen, sallallahu alayhi wa sallam, heɓugol geɓal maɓɓe ngal e Laylatul Qadri on. Haray non, Hiɗen anndi ɗaɓɓitugol Laylatul Qadri on no himmiri itikaafu. Ɓay non hiɗen anndi hikka juulirɗe ɗen ko ɓuri kon haray no omba. Haray ufnagol ngol no satti, parce que ufnagol ngol bee hara ko e juulirde. Ufnagol ngol ko e juulirde gasata. Ufnataake e suudu. Bee hara ka juulirde. Juulirde wo non juulirde no sella ufnagol e mayre. Woni ko juulaynde juma, woni na juulaynde juma, si ko juulaynde jama, inde ufnee e muuɗum. Ko yiɗiraa non ufnagol e juulirde juulaynde juma, ko fii wota ooti yaltan juma on. Anndi si ko e juulirde juulaynde juma o ufniɗaa, a yaltantaa juma on yahugol nokku goo. Amma si ko e juulirde nde juulataa juma, a wonay forsiraaɗo bee yaltaa ka juulirde maa ɗon, immoɗaa eggaa e mayre, yahaa juuloyaa e juulirde ka tawata ko juulirde juma. Kono no sella non ufnagol e juulirde nde juulataa juma. Jooni non ko heɓɓitorten ufnaango, ko waɗugol ko waɗaynoɗaa kon ka ufnaango, waɗaa ɗum ka ma'a. Ko seedi o ko fiɓugol annuyee on. Ɓay sa waɗii ufnaango, eɗen anndi a yiidataa e gooto. A yiidataa e ɓeynguure maa nden. A yahataa haaju. A yahataa golle hay huunde. A yahataa e biro, a yahataa e bitiki, a yahataa e taabal maa. A yahataa e golle hay huunde, a yahataa e faatunde, a yahataa haaju fembo. A yahataa ko wiyetee kon tiggungal. A yahataa huunde e ko golletee. Jooni non, haray ɗa ka suudu maa, a hittinay janngugol Alqur'aana e juulugol. Jannga Alqur'aana, juula, jannga Alqur'aana, juula, du'oɗaa. Ɗum ɗon kadi, haray a waaway heɓɓitorde ɗin baraaji ɗi Alla okkay maa ɗon, heɓɓitoraaɗi ufnaango ngo tawata kon ɓay haray juulirde alaa, a heɓataa sarti muuɗum on. Ko a non kañum kadi no yiɗaa. Si tawi ɗi jemmaaji 10 sakkitoro arii ɗoo, e Laylatul Qadriije ɗen, ko hasii kon ka fuujaaji, yo ootii laɓɓin wonkii makko kin, o laɓɓina ɓanndu makko ndun kadi. Bi ma'ana o looto, o cuɗo, o urno, o hebloo wa ɗaɓɓitoowo ko teddi, ɗaɓɓitoowo huunde himmunde, ɗaɓɓitoowo huunde teddunde. Hara himo lootii fii ɗum, no yiɗaa. Na waajibi dey, ko ko yiɗaa. No yiɗaa ootii hara no lootii, no wattii conci laaɓuɗi, no urnii, no heblii ɗaɓɓitugol layla on e hoore ɓernde laaɓunde kañum kadi. Hara himo laɓɓini ɓernde makko nden e yiingo, himo laɓɓini ɓernde makko nden e nani nani, himo laɓɓini ɓernde makko nden e kala ko tawata tuuninay golle makko ɗen. Himo hebbini iimaanu makko on, heyɗintini mo digi fii no o heɓira Laylatul Qadri on. O ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, ruttande timmunde, o laɓɓina nder nder makko on few. Wano Allah daaliri non, "Wa libasu taqwa dhalika khayr." Yani conci kulol Allah ngol, ɗum woni ko ɓornata ɓernde nden kon haa haray nde laaɓi. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɓornateeriiji ɗin fof. Kono ko yooti laɓɓin nder on, o laɓɓina ɓaawo on. O laɓɓina kene on, o laɓɓina gunndoo on. Ɗum ɗon ko huunde nde tawata ko needi, jeyaa ɗum e neediiji ɗaɓɓitugol Laylatul Qadri on. Ɓay eɗen anndi ko huunde nde welaa heɓude. Ɓay non a anndaa ɗo e ko arata si tawi wonii ɗen hiɗa wuuri. Yo Allah okke Laylatul Qadri on, hara hiɗa anniyii ɗum, hiɗa hittani kadi, hiɗa darani. Allahumma amin. No jeyaa e ko himmi kadi ka 10 sakkitoro ɗo surtout. Waɗugol sadakaaji. Waɗugol sadakaaji. Ari e hadiise mo Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma filli. O wi'i Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama, kana ajwada nnas. Ko Nulaaɗo Allah ɓurayno yimɓe ɓen fof dokkal. Hari Nulaaɗo hay huunde darataako e sookeeje maɓɓe ɗen. Ko ɓe hendi o ɓe feƴƴinay. Ko ɓe hendi o ɓe feƴƴinay. Ko ɗum wonnoo jikku maɓɓe on. Hari ko ɓe okkayɓe haa feƴƴiti. Ko kamɓe ɓuraynoo okkude yimɓe ɓen fuu. Kanko non Ibnu Abbaasi o maaki, "Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan." Ko kanko ɓuraynoo yimɓe ɓen fof dokkal, ko o ɓuraynoo non okkude kadi ko suumayee. Yani ko e suumayee o ɓuraynoo okkude. Hasii kon Jibriilu kadi arayno e maɓɓe. Ɓe jippotono ñande woo ñande. E nder suumayee on ɓe dartina ɓe Alqur'aana on. Nulaaɗo Allah hari hiɓe nanndindini ɓe ɗoo ka dokkal. Wo kana sallallahu alayhi wa sallama ajwada bil khayri min arrihil mursala. Hari Nulaaɗo no okkayno moƴƴereeji ko ɓe jogii kon fof, wano henndu saakitirta ni toɓo, maa wano ndu feƴƴinirta ni ko feƴƴinte fof hakke ko yaawi. Ko ɓe henndi o ɓe feƴƴina, hari ɓe okka moƴƴere ɓuri ko henndu ndun saakitata kon toɓo e ko nanndi e muɗum. Hadiise on ko muttafaqun alayh. Haray ka korka no hatojini e heɓugol ɓernde laaɓunde, heɓa yurmeende. Ka korka no hatojini e yurmegol tagu ngun. An o hooruɗo hiɗa anndi, hiɗa nodda e ñammingol weelaaɓe. Heɓa yurmeende seeɗa an kadi. Kono si tawi woni ɗen ko ka yurmeende nden haani heɓaade ɗo, an heɓataa ko wiyetee kon hukkere, heɓataa fewndo ɗo ɗen yoorugol ɓernde, hara ko fewndo ɗo sattinanta jamaa on kala ko waawɗaa waɗde. Kala ko waawɗaa waɗande yimɓe ɓen, hara ko fewndo ɗo sattinantaa ɓe. Si ko ñaametee yeeyataa, ko fewndo ɗo ɓeydataa prix on. Si tawi ko njaram yeeyataa, ko fewndo ɗo ɓeydataa. Si ko mecce marɗaa, ko fewndo ɗo ɓeydataa prix on. Si ko oto marɗaa, ko fewndo ɗo ɓeydataa transport on. Sifa ɗii ɗon alhaaliji, haray an on a faayi. Yo taw hara ko ka fewndo ka yurmeende nden heɓotoo ɗo, an kadi ɓurataa hebbinde yurmeende. Hara a hebbinay ñammingol weelaaɓe, a hebbinay okkorgol miskinɓe, a hebbinay neldugol waasuɓe ɓen, hebbinaa wallindirgol e maɓɓe. Sabu na nduu lewru ɗoo, ko lewru ndu tawata ko luumo moolanaango wonande ittayɓe sadaka. Ɓay so a ittii fewndo ɗo ɗen sadaka mo tawata ko sadaka gatte, a heɓay baraaji wa si tawi ko sadaka farilla ittuɗaa. Fewndo ɗo so a ƴettii ɗo tun biiniiri ndiyan, a okkii goɗɗo, maa a ƴettii ɗon kaalisi a okkorii goɗɗo, maa a ƴettii maaro a okkorii goɗɗo, wa'ay wa si tawi ko jakka ittuɗaa hakke ko baraaji ɗin tiiɗi. Kala moƴƴere nde waɗɗaa fewndo ɗo, si tawi a waɗii nde tawi ko naafiila, haray ko njoddi farilla wonaɗaa yoɓeede. So a waɗii farilla kan, ɗum ɗon ko sowetee ɗum haa 70, haa 700, haa ka goɗɗo anndaa si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗum ɗon hollii wonde korka kan no yooɓii golleeji buy gaseteeɗi golleede ɗi tawata sukkinay tugalal ngal, hebbina nafooreeji ko woni nder ton kon no ɗuuɗi haa ronki. Haray karamokooɓe ɓen no eggi ɗi buy ɗi tawata ko joopaaɗi fii nafoore ko heɓata kon, ko heɓotoo kon ka nder korka. No hitti e majji waɗugol sadakaaji ɗin. Sadaka, eɗen anndi ɗum ɗon ko yurmeende moolanaande mo tawata si tawi jiyaaɗo woni ittayɗo sadaka, Allah lontinanay mo. Ari e hadiise selluɗo, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no maaki, bimbi o bimbi weetuɗo, Allah imminay malaykaaɓe ɗiɗo ko wonda e yimɓe ɓen. Kala okkuɗo goɗɗum, haray ɓe du'anii mo. Ɓe inna Allah, kala okkorɗo goɗɗo goɗɗum, lontinan mo dokkal ngal. Kala non tamuɗo junngo muuɗum, ɗum ko waɗetee ɗum ɓarindorgol aaden nguddo, mo tawata fontataa junngo ko nguddo. Ɓe inna on ɗon kadi Allah tilfu fii alhaali makko. Hay si jawdi makko ndin bonaali, kono haray o tilfike. Yaani si goɗɗo ɗawaama moƴƴere, haray on ɗon wonii tilfiiɗo. E hoore non kadi no waawa hawrondirde e tilfagol jawdi oti kañum kadi. Yaani Allah, si malaykaaɓe ɓen no du'aade, Allah okkor nafquɗo woo lonto. Ko hasii kon Allah waɗay barke e ko jogii kon. Allah mo nafqataa aaden wudduɗo, okku mo tilfaare. Ko hasii kon kadi barke heɓataa ko e jawdi makko ndin. No woodi heɓayɓe jawdi, ɓe ronkani naftorde ka hakkunde maɓɓe e Allah, ɓe ronkani naftorde hay hakkunde maɓɓe e wonki maɓɓe kin. Haray ɗum ɗon ndi wona yanganaandi tun, kono hara ndi naftoraaka. Ɗum ɗon haray woni ko du'a mo malaykaaɓe ɓen du'i on e hoore makko non. Haray ɗum no holli wonde neɗɗanke fof neɗɗanke o wakkilo heccinɗina ɓernde makko nden. Ka suumayee ɗo, katra non kadi ka 10 sakkitoro ɗo, o wona wakkilotooɗo okka haa nde laawotoo. Laawataa ko dokkal hitaande nden fof, kono waktu ɓuri hono himmude on, ko ka 10 sakkitoro ɗo woni. Ɗum ɗon ko kon laawaade. Ko ɗum waɗi si goɗɗo wi'i, "Allahu aataaka, fabzul min atiyatihi." Wo ko Allah okku maa ko jogiɗaa kon. Kala ko jogiɗaa non, hiɗa waawi nafqude ɗum ɗon, innaaka ko jawdi tun. Si tawi woni ko hakkil Allah okku maa, nafqu. Naam. Si ko doole Allah okkuma nafqu. Si ko feere moƴƴere Allah okkuma nafqu. Naam. Yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni Allah okkuma nafqu. Naam. Si tawi woni ɗen ko jokkere enɗan jindugol ndaara nawnuɓe wakkilo wallito, Naam. wallindira e yimɓe ɓen, ko ɗum ɗon Allah okkuma feere mum, Naam. wakkilo. Ɗum ɗon fof ko e ko nafqete kon jeeya. Hina jawdi tun nafqete. Naam. Kala ko Allah okkuma, hiɗa nafqa. Naam. O wi noon Allah okkima ko okkuma kon, Naam. okku dokkal makko ngal. Fal maalu aliyatun, Naam. wal umru rahalu. Naam. Wo ndi jawdi ko luɓal ni. Ko kalifu Allah halfinma. Naam. O luɓe. Wo jooni noon ngurndan ɗan ko won ɗum yahude, ñande goo a jonnitay luɓal ngal. La shakka. Ɗo noon ya jonnito luɓal ngal, yo taw hara a huutori. Naam. Haray tuma neɗɗanke annditi wonde o waaloto dumunne juutuɗo, ko Allah tun anndi yeru ko o waaloto ɗon. Naam. Hannde kadi ko ko waɗunoo kon o hettata ɗon. Naam. Haray hina yo welsindo. Naam. Sabu na sadaka on, ari e hadiise wonde sadaka no ñifa goopi. Naam. Sadaka no ñifa tikkere Allah. No ɗannina ko wiyetee kon junuubu. Naam. Wano yiite ngen, si ndiyan ari no ndiyan ɗan ɗanninirta non yiite ngen. Naam. On hadiise wiiɗo, "As-sadaqatu tutfi'ul khati'a kama tutfi'ul ma'u nar." Sadaka on no ñifa goopi, itta tikkere Allah. Naam. Wano ndiyan ɗan ñifirta non yiite. Hadiise on Imaamu Tirmidi e Nasaa'i, Ibnu Maaja fof no fillimo. Naam. Haray hadiise on no selli. Naam. Mo mari seedeeji buy. Ari e hadiise kadi Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, Naam. "Kullu mri'in fi zilli sadaqatihi yawmal qiyama Naam. hatta yuqda bayna nnas." Allah. Wo ñande alqiyama, mo bee haray ko e ɗowdi sadaka makko on o wonata. Naam. Ko ka sadaka makko on woni ɗon, Naam. no o ɗuuɗiri wo, ko non o ɗuworoyta ñande alqiyama. Eɗen anndi alqiyama le ko ñalaande wondunde e nguleendi. Naam. Naange ngen ɓannete yimɓe ɓen haa tawa lakkere nden ilay e maɓɓe haa ɓe jumpa nde. Naam. Woɓɓe no woodi hara lakkere nden ko mutinta ko teppe ɗen, woɓɓe ƴaway haa ka honno wiyetee ɗen, ƴaway haa ka belenji, woɓɓe ƴawa haa ka keeci, woɓɓe haa muta. Naam. Jooni non ɗum ɗon holli nguleendi ndin no tiiɗi. Neɗɗanke fof non neɗɗanke ɗo yo o ñaawe. Naam. Haray himo ka ɗowdi sadaka makko on. Ɗen anndi si naange no woodi goɗɗo mara waado ka ɗuwo, Naam. o mara leggal ka o ɗuwo, tawi non o daroto ɗon yeru dumunne mo o annda fii mum. Naam. Ko haa hende tuma o annda. Naam. Ɗum ɗon haray no hulɓini. Naam. Nulaaɗo non maaki neɗɗanke fof neɗɗanke ko e ɗowdi sadaka makko on o wonata ñande darngal, Naam. haa tuma ñaawa hakkunde jiyaaɓe ɓen. Naam. Haray no e yimɓe ɓen, woɓɓe, eɗen anndi leydi men ndin. Naam. No woodi ɗo buy wonɓe hoorude ta alaa ko ñaama. Naam. Hara alaa. Woɓɓe hooray ɗo haa suumaye on maaya, hara alaa ko itta muudu. Naam. Hara alaa. Yani no yurmi haa ronki ko baasal ko wiyetee ngal, ko wiyetee kon faqrul mudqi. Naam. Baasal ɓalewal. Naam. Baasal kaanungal. Naam. Ko ɗum woni e nokkeeli buy. Naam. Yimɓe ɓen buy no mari ngal. Jooni non ɓay an hiɗa anndi ɗum Allah si okkoriima an, Naam. wakkilo an kadi itta sadaka, wakkiloɗaa wallitoɗaa ɓee ɗoo yimɓe mbela jo Allah no yurme. Naam. Mbela jo Allah no yurme ma. Naam. No woodi yimɓe buy ɓe heɓataa dépense mum ñallal muɗum ngal. Naam. Ɓe heɓataa ko ɓe huntora, ɓe heɓataa ko ɓe sullora. Naam. Hara ko hasii kon ko yeru sadakaaji ko ɓe heɓi o, ko ɗum ɗon ɓe wuuri. Naam. Nulaaɗo non no maaki hadiise selluɗo, anndaaɗo, lolluɗo, Naam. "Man fattara saa'iman falahu misla ajrihi, Naam. duna an yunqasa min ujurihim shay." Allahu akbar. Wo kala neɗɗanke huntinɗo hooruɗo, woni ko ñaametee okkorɗaa mo, Naam. woni ko ko soodetee ñaametee okkorɗaa mo, Naam. ñaametee defaaɗo maa ñaametee defeteeɗo, Naam. maa ko soodetee on ñaametee, Naam. kala no huntinirɗaa mo, Naam. hay si tawi wonii ɗen ko ñeddude ndiyan okkorɗaa mo, maa ɗum ko tamaroore okkorɗaa mo, Naam. maa ko leemuneere, maa bananaaru, maa sayre ñiiri, maa ko waɗi e mum. Naam. Ɗum ɗon fof Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, Naam. a heɓay an huntinɗo mo on baraaji yeru ɗi o heɓi ɗin kanko, Naam. e hoore ko makko kon ɗuytataake few. Allahu akbar. Ko makko kon ɗuytataake few. Ɗum ɗon no holli wonde ñammingol ngol ko jeyaa ɗum e huunde himmunde. Naam. E hari salafu saleh, Naam. yani moƴƴuɓe ardiiɓe ɓen, si innaama salafu saleh, Naam. ko wuuriduɓe ɓen e Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallama, Naam. e wuuriduɓe Nulaaɗo on, Naam. e golluɓe golleeji ko ɓen ɗon golli kon, wurnituɓe sunnaaji Nulaaɗo ɗin, hari woɓɓe e maɓɓe no woodunoo wakkilotooɓe ñammina woɓɓe huntina ɓe haa suumayee maayi. Ka suumayee dari, Naam. haray ɓe ƴetti nafaqe goɗɗo. Ɓe ronditi ñaametee makko on. Naam. Ɓe ronditi njaram makko ɗan. Sunna kati e hiraande e suguli. Ɓe fawtoto ɗum ɗon, ɓe rondito haa tuma suumayee maayi. Ko ɓe waɗirta ɗum ko ɗaɓɓugol baraaji. Hari juulirɗe ɗen heeway tew ñaameteeji. Kala miskiino ka o iwri, si ko seteejo, si tawi ko ka saare ɗon o woni, ka woni wo, ka o woni, o aray tun ka misiide. So o hewti e misiide nden, o heɓay ɗon ko o ñaama. Juulirɗe ɗen fof haray no heewi ñaameteeji ka miskinɓe ñaamata. Ko ɗum waɗi a heɓataa weelaaɗo e nder lewru suumayee ndu. Ko waɗi haray yimɓe ɓen no ittude sadakaaji, no ñamminde weelaaɓe ɓen. Haray tuma kala neɗɗanke nafqi e yarluyee Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yaafoto junubaaji makko ɗin. O daali, "In tuqridu Allaha qardan hasanan yudaifu lakum wa yaghfir lakum." Si tawi woni on ñawli Allah, on jonni miskinɓe ɓen, ko Allah yoɓata. E hoore ɗum o sowanay on si o yoɓa. E hoore ko o sowata kon si o yoɓa, o yaafoto on kañum kadi. Wallahu sakurun halim. Allah ko jarnoowo, ko o yettiniiɗo, ko muññiiɗo. Haray ko ko wiyetee nafqugol, ko ɗum wiyetee laawol heɓirgol aljanna. Ko laawol dandingol neɗɗanke nafqoowo on e yiite. Yani nafaqe on ma ɗum ko wiyetee kon sadakaaji moƴƴi ɗin. Ɗin ɗon ɗen ko wallayɗi neɗɗanke haa o hewtoya ka aljanna. Ko darotooɗi kadi sakkoo mo, sakko yiite ngen e hewtugol mo. Yani sadaka on ko heedo e yiite. Sadaka on ko laawol heɓirngol aljanna. Haray yimɓe ɓen yo wakkilo, katara non ka 10 sakkitoro ɗo. Hoorugol ngol, e naafugol ngol, e henkinɗinagol ngol, e ittugol sadakaaji ɗin, e janngugol Alqur'aana on, ɓay ko e lewru Alqur'aana on wonɗen. Haray ko en wakkilo, waɗa zikruuji moƴƴi arɗi ɗin ka defte sunna selluɗe, fii ko tawata neɗɗanke ɓeydora e baraaji, mbela jo o waqtu hittuɗo ɗo, hara laawaaki mo. Haray ko yeru ɗum ɗo marɗen nde ɗo toɓɓere fii anndintingol. Haray jooni waqtu luttuɗon eɗen waawa fewtude e lannde ko holluɗon kon fii muɗum. Haray en darto ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe tedduɓe wonɓe jentaade men ka radio Évasion Guinée ɗo ɗen hon, haray en weltanike Allah subhanahu wa taala, en jarni karamoko meɗen ɗo ɗen hon Oustaz El Hadj Aboubacry Ndiare Diallo. E nder nde ɗo ɗen hon yewtere, yewtere waɗande barke, ɓe yewti en ɗon ɗen hon ko himmi en, ko haanuɗen faamude e ka ɗo ɗen hon diina meɗen. Fii ko yowondiri e moƴƴere ko heɓoto kon e nder ndu ɗo ɗen hon lewru suumayee, haray ɓe ɓanginani en e nder muɗum laawi ɗiɗi, bi maana juulugol jemmaaji ɗi ndu ɗo ɗen hon lewru suumayee e ɗuɗɗingol waɗugol ɗi ɗo ɗen hon sadakaaji. Haray non, inchallahu ta'ala, en toujours en yiltitay konngol ngol e maɓɓe, e fewtinanen ɓe lannde jeyaaɗe e lannde arɗe ɗo ɗen hon. E haray no jeyaa e lanndal arnal ngal, ngal lanndotoɗen ɗo ɗen hon wano fewndo o saa'i sattuɗo mo wonɗen e muɗum ɗo ɗen hon, fewndo o jarrabuyee nde ɗo ɗen hon nawnaare. Nde Allah subhanahu wa ta'ala jarribori mofte ɗen fof, julɗo e keefeero, nde tawi nde ɗo aanini denndanangal tagu Allah subhanahu wa ta'ala ngon. Fewndo ɗo ɗen hon ɗi confinement ji ɗo ɗen hon, haa yahi tawi école je no woodi wuurunooɓe tawi ka markazi ɓe wuuruno, maa ko e jannugol ɓe wuuri, tawi ɓe ɗo njoddiji maɓɓe hannde kadi no kupa, maa ɓe alaa jannude sakko ɓe heɓa njoddi. Haray ɓee ɗo joomiraaɓe jawle, yalli hiɓe waawi ittugol fewndo ɗo zakkaaji maɓɓe ɗin, ɓe wallitora ɓee ɗo, yalli haray ma hay si tawi hewtaali dumunde ka zakka on, oti no waawi anniya itta jonna ɓee ɗo ɗen hun ka noone wallitagol ɓe, ɓe yalta e o sonja ɗo ɗen hun kamɓe kadi. Haray ko ɗum woni lanndal aranal ngal. Haray Allah subhanahu wa ta'ala on e daalol makko ngol e yottinande Nulaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallama, hiɓe holli si tawi jarrabuyeeji ari, fitinaaji ari, anndeeji mawɗi ari, yo yimɓe ɓen waɗu ko wi'etee kon muwaasaat. Ko wi'etee on muwaasaat ko wallitagol yimɓe ɓen katra non fewndo satteende ari. Ɓay Allah sattinantaa fuu, tawataake waqtu arayta fuu no tampi. No woodi ton haray woɓɓe ɓe tawata Allah no yanñani. Ɓee non yimɓe ɓe Allah yanñani, wano fewndo o waqtu ɗo, e duɗe wonɗe jannude Alqur'aana, buy no ombi. Nokkeeli ka jannde Lislaamu janngetee no ombi. Ka jannde fii aduna on janngetee no ombi. Nokkeeli ka golletenoo buy no omba. Alaa ka golleede. Ɓee yimɓe wuuruɓe e ɗum ɗoo, buy e maɓɓe no sansanti, sabu anngal heɓugol ka golle maɓɓe ɗen heɓirta ɗon ɗen nafaqeeji maɓɓe ɗin. Jooni non, neɗɗanke fof, neɗɗanke mo Allah yanñani, no haani ittugol jakka ka lewru suumayee ɗoo. Haray jooni no yiɗaa, hara jakka maa on ko ka lewru suumayee ittata. Amma si tawi dumunne on no woɗɗi haa fii ka haanuɗaa ittude ɗon, ɓay ko hitaande hitaande ittirta, si tawi a waawataa artirde ittugol jakka maa on ka suumayee, a yi'ii aaden tampuɗo, sonjiiɗo, hannduɗo e jakka, tawi wonaa ka kaalise manankun maaɗa ittata, no dagii ka ittaa kaalise e innde jakka on winndaaɗi, yoɓaaɗi, jonnaa mo fewndo o waqtu ɗoo ka o aani ɗoo, antinaa mo, ñawloɗaa ɗi e konti jakka on. Jooni e misal, fewndo ɗoo ko suumayee ni. Si tawii ko e jombente ittata, maa ko e sabbur donkin ittata, maa a ittoyii woo telen ka paranji. A anndii non hiɗa mari manankun maa on, si Allah danndii ma o wujjeede, maa o sumude, maa o yoolaade, maa o tilfaade, ɗoo e ko arata, nde ndun lewru ɗon no hewtoya, taway hiɗa waawi ittude wano 1 million jakka e jawdi maa ndin. A yi'ii ɗoo fewndo ɗoo aanuɗo mo tawata annde ndin no tiiɗi, a waawataa ittude e nder manankun maa on ko okkoraa mo. Hiɗa waawi ƴettude e nder on 1 million mo tanƴiniɗaa a ittoyay. Hiɗa waawi ƴettude ɗon 100 000 maa 50 000 walliraa mo fewndo ɗoo winndaaɗi ko ñamaande nde ƴettuɗaa ka jakka. Ko ɗum wiyetee yaccorgol jakka on, attoo hewtude. Si hewtoyii jooni, a ittoyii 1 million on, haray ɗa anndi a ittiino 100 000, a ittiino 150 000, a ittiino 200 000, ɗin ɗon ka jakkaaji, a tiiray ɗin ɗon tun pottinaa, taƴaa ɗi e nder ko ittunoɗaa kon wattaa ɗon. Ɗum ɗon no dagii ka sariya. Fii hen ɗum fewndo o waqtu ɗoo ɗen annde nden no woodi. No gasa nde no hewtoya on waqtu ɗon kadi haray annde nden iwi. Jooni ɗa waawi ñawlaade ka jakka, wallitoraa ooti fewndo ɗoo ɗen, ittoyaa ɗi e nder ko jakka on, haray aɗa anndi ko konti ñamaande. Naam. Aywa, ay haray musiɓɓe meɗen wonɓe ka yaasi, wonɓe faggaade ɗaɓɓugol ndi ɗoo ɗen hun jawdi, sabu rirɗugol e maɓɓe, yiɗugol ɗaɓɓirgol jawdi ndin no dagori non ɗen hun, hara ɓe ñaamaali ko tawi daganaaki ɓe ka lislaam. Hiɓe lanndii si tawi hiɗa wondi e goɗɗo e place, jooni kanko mo yeeyide conci rewɓe ɗi tawata hara ɗii ɗoo ɗen hun lislaam jaɓaayo sonnaajo ɓorno ɗi. An sa alaa ka place maaɗa o yeeyante, kanko kadi non so o yalti ka place makko, kanko ko ɗum woni yeeyude. Sa yeeyanaali mo no gasa adda e goɗɗum goo, yalli haray ko honno warrata? O wasiyee ɗon ɓe ɗaɓɓi. Haray neɗɗanke fof neɗɗanke himo jarriboree kawtirgol e yimɓe faasiqiiɓe. Ɓe tawata teddinaa diina kan. Himo kawtira e maɓɓe e hoɗo. Himo kawtira e maɓɓe e golle. Himo kawtira e maɓɓe e alhaali nii tun wano yaaduuji ni. Kono ɓay Allah no wasiyii kawtal ngal cenɗe ɗen fof, hay mo bakoduɗaa e oto ko kawtal maa. Wal jaari zil qurba wal jaaril junubi was saahibi bil jambi. Hara on kawtirnii tun e golle. Haray ko yaa moƴƴo e makko, ko yaa teddu e makko. Ko adii kon tawa si tawi hiɗa kawtiri e sifa on neɗɗanke mo tawata teddinaa sariya on, ko konteteeɗo ka faasiqiiɓe. On kawtiri, ko yaa geru an heɓaa batte e makko. Hara a waajoto mo. Ɓay an ko a feewuɗo, Allah no waɗi an hiɗa teddini sariya on, geru haa kanko o ñembe. Bi maanaa hara bongol jikku maa waɗaali haa o doge. Yo taw hara moƴƴugol jikku maa on waɗay haa o ñembe, e hoore ko o ñembay maa kon, hara si a waajike mo o jaɓay. Si tawi tun himo anndi nafa maa no yaha e makko, sa waajike mo o jaɓay. Jooni sa wondi e sifa on, waajo mo. Kala ko yiɗaa himo golla ko añini, haray no waɗɗi maa waajagol mo. Laaɓanaa mo reedu. Hollaa mo ko wattaake kon, yo o accu. Hollaa mo ko wattee kon, yo o wakkilo no o waɗira ɗum ɗon. Rerɗinaa mo e ko moƴƴi, rentinaa mo e ko boni. Jooni si mo jogii conci ɗi tawata mo wonaa julɗo moƴƴo, duwaaka ɗi ɓornaade. Haray si tawi wonii ɗen o heɓii neɗɗanke arɗo fii soodugol ɗin, Ɗi tawata ko silehoy, ma ɗum ko piihoy kal e ko aywa ɗumahoy dolo koye ñiddukoy ko tawata julɗo moƴƴo duwaka wattade koy. Si tawi woni ɗen goɗɗo ari soodugol, a laaɓanimo reedu haa yo accu yeewugol sifa ɗum o jaɓaali. A gerdi e makko o jaɓaali, si goɗɗo ari sifa ɗum ɗon, yiilu hoore maaɗa, e waɗa ta'wil e programme uji ɗin. Si tawi goɗɗo ari soodugol ko duwa soodede kon, wallamo no o yeeyira ɗum ɗon. Si tawi na ko duwa yeeyede kon, mo mari toon piiji ɗi haanaka yeeyede, ɗum ɗon haray ngantino. Ngantinagol ngol ko ha hollugol wonde a wata wallindirde e fii ko addata kon ko boni. Joni mo yeeyude e taabal, mo mari toon sigareeti, mo mari toon beere, mo mari toon piiji añiniiɗi. Si goɗɗo ari soodugol ɓirahun, yeeyumo, yeeyammo. Si o ari soodugol ɗon bireediwal, yeeyammo. So ari noon soodugol ɗon ɗen sigareeti on, ma o ari soodugol beere nden, ɗum ɗon ngantino. Faamina a yi'aali ma a annda no yeeyirte ma ɗumanna ko digi tun fii yo taw hara e a ngantinike fii waɗugol ko ɗumanni kon. E hoore noon hara a laaɓanimo reedu. Ina ya wikko. Ko a laaɓanmo reedu sotta fota. Si aroya noon e on sa'i mo tawata a wogindoto jooni. A woɗɗitoto fii e jumpugol e golle makko ɗe. Naam. No woodi noon piihoy goo kadi, ko tawata no sikke wonde duwaaka yeeyeede, hara no yeeye. Jooni e misal, si en ari wano e conci, si goɗɗo ari soodugol kalison, no woodi woɓɓe wattotooɓe on kalison yalta ka taraw. Kono no woodi wattotooɓe on kalison hara ka suudu ɓe woni. Jooni noon an a yeeyo on, a yeeyay woni fow. A yeeyay woni wattotooɗo on kam wattanoo moodi mum ka nder saambur. E wattotooɗo yaha ka taraw an a senndindiraaɓe. A faami? Jooni haray piiji goo no woodi, haray sari'a on no yaafani ma, ɓay a wata wiccitaade annda si o soodi o ɗo ɗen ɗum ɗo ko to o wattoyto ka kata. A annda ko ka sikko ka dagii ɗon o golliroyta. E si tawi na ka dagii ɗon o golliroyta, ɗum ɗon no hatojini e ta'wil, an a yeeyo oti. Jooni e misal wano an fewndo ni ko suumaye. No dagii ka yeeya bireediwal. Bireedi goɗɗo no waawi soodde taƴango mo ɗon ñaama ɗon. Mo waawi yooɓaade kadi naɓora ka suudu mum. Mo waawi soodde ɗon kadi zihun. O yara kun ɗon ma o sooda zihun o yooɓo. Ɓay noon an a annda ɓee ɗoo ɗiɗo ko hombo woni naɓorde e ko hombo woni ñaamude. Kono an no uddi sari'a on no yanan ma ya yeeyu ma dama ko ñaametee naɓorteeɗo. Amma ñaametee defaaɗo. No joɗɗinaa defaama. Ko gosini, ko mboyrini, ko ñiirini, ɗum ɗon dagataako ka yeeya few. Ko waɗi ko ñaametee heblaaɗo. Amma hebloyteeɗo ma yoɓeteeɗo, ɗum ɗon no dagi. Haray kadi conci ɗin ko noon woniri. Woodi conci ɗi tawata debbo no dagi ka o wattanoo ɗi moodi makko ka suudu. No woodi goɗɗi ɗi tawata dagataako ka o ti watto yalta. Jooni noon an ko ɓee ɗoo fof wonɗaa yeeyude. A waawataa senndindirde oo ɗoo ko ɗoo wattoto, oo ɗoo ko ɗum ɗoo wattoto. Jooni noon haray ko yo o ti wattu yiili e yaago. Wasiyoto ɗon oo ɗoo. Haray si tawi woni goɗɗo heɓii sifa on ɗon jarrabuye. Ko adii kon tawo, no harmani gorko ka o acca ɓeyngu makko e leydi. O immo o yaha ɗaɓɓere, o wona ton dumunne juutuɗo, debbo on lorroo ɓaawo makko haa tiiɗa, haray mo mari feere arugol. Bon, ɗum ɗon dagantaako mo. Si tawi woni ɗen debbo on hatojini e moodi muuɗum, waɗɗike gorko on ko imma o arta o wonda e makko, ma o accita mo, goɗɗo jomba mo. Kono yo dumbu mo ɗon tun, o jogoo mo. Debbo on kadi ronkude feññinde, haa o waɗa ko boni. Jooni noon si o ti jarriboraama, seytaane foolii mo haa o waɗii ɗum ɗo, o gorko wonɗo yaasi anndi wonde o debbo waɗii ɗum ɗo, ko adii kon tawa himo anndi o ɓiɗɗo ɗo na ɓiɗɗo makko, ko ɓiɗɗo fattu. Ko neene on jeyi. Haray si tawi woni ɗen o wakkilike wondude e debbo on e hoore ɗum ɗon, haray hatta o jonna debbo on dépense makko ko duwa jonneede kon. O reɗina mo fii ko arata e sari'aaji wo. Si tawi woni ko hiddeteeɗo, ma no wonirta o, kono innugol jooni ɓay o waɗi o bone ɗo, o ñammintaa mo, o holtintaa mo, o honnataa mo, ɗum alaa. Ko imma o accita mo, waɗanayɗo mo ɗum ɗon waɗa, ma ɗum o jogitoo mo ko Allah daali kon wondire e maɓɓe no moƴƴiri ma acciton. Si tawi woni ɗen a anndi a waawataa yahude yiida e makko, haray ko ya accitu. Ko ɗum ɗo woni ko 12 on. No woodi woɓɓe acceeɓe ɗo rewɓe mum duuɓi 5, 6, 10. Hara no jooɗi Amérique ɗo, ma no jooɗi Europe, ma no jooɗi Afrique Central ɗo, ma no jooɗi e leydi goo. No innude no habbi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si debbo on hewti ka tawata ɗon o wata muññaade, ko yo wowlu. Si gorko on kañum kadi andi debbo on hewti ka e on alhaali ɗon, dumunne on hewti ɗon. Ila lebbi nayi haa yeeso, haray dagannata ko gorko on dumbugol mo ɗon, hara a jogata ko a accitata. Naam. Eywa, landal heedungal ngal ɗo, ɗo en yawde ka technique to. Wo si neɗɗo acci duuɓi, o ittaali zakka, wano duuɓi 2, duuɓi 3, jooni noon o desida en, o ninsita e ngal on, o ittay zakka. Kono hoore ko o ninsiti kon kadi e ngal o anni o ittay zakka, o wonda e anniye yoɓutugol, ittugol zakka ko feƴƴi kon. Haray ko honno oɗo kadi, kono sharia on wi'i mo? Si tawi woni neɗɗanke ko o julɗo, naam, wona o keefeero. Naam. Si ko keefeero, ñande o silmi wo, naam, ko ila ɗon o fuɗɗoto ittude jakka. Naam. Ko feƴƴi kon haray feƴƴi. Aywa. Kono si ko julɗo, naam, si tawi woni ɗen a ittaali jakka rowani ndeya, naam, a ittaali rowani, naam, hikka noon a huli a inni a ittay, naam, a fuɗɗoto taw yoɓugol rowani ndeyaaji ɗin. Naam. Itta ɗin ɗon haa gayna, itta ɗi rowani ɗin haa gayna, naam, itta noon ɗi hikka ɗin. Naam. Amma innugol ko feƴƴi kon feƴƴi, yo mi ittu ɗo e yeeso, ɗum ɗon gasata, par ce que eɗa ñawli miskinɓe ɓen. Naam. A calculay woni inna a rowani ndeya hari miɗo jogii 10 millions. Naam. Miɗo duwa ittude haa sabakaari. Naam. Rowani miɗo jogii 15 millions. Naam. Miɗo duwa ittude haa sabakaari. Hikka miɗo jogii 20 millions, naam, miɗo duwa ittude haa sabakaari. Naam. Yoɓa ɗi rowani ndeya ɗin wo, ɗi rowani ɗin wo, yoɓa ɗi hikka ɗin. Ko waɗi ko ñamaande farillaare woni e hoore ma, wona jakka ma ɗum innugol sadaka ni. Naam. Ko jakka farlaaɗo e hoore ma. Si tawi woni ɗen a ñawlike miskinɓe ɓen, ko bee yoɓa. Naam. Si wona ɗum, haray ko tugalal lislaamu yirbinɗa. Naam. Naam. Eywa. E gasi jooni ɗo, dokken ngal ɗo landal, ɗo ɓe uttande ligne téléphonique o, mi anndintinay on ko El Hadj Aboubacar Ndiare Diallo, hafizahullahu wa ra'ahu, kamɓe woni ko tolnoɗen ka studio Évasion Guinée ɗo ɗen hon. Hara hiɗe wonde e maɓɓe ɗo ɗen hon, inchallahu taala, ha e 11 heures 55 minutes. Haray ligne téléphonique on en udditay woni e ka 655 907 907, ma ɗum 657 907 907. E haray ɗo yen heɓude premier auditeur joka ligne, haray wano oɗo zakka kadi toujours, hélas. E no woodi wonɓe ittude, tawata hara ko faale maɓɓe on ɓe woni jonnirde, ndaarugol soit marɓe moyen ko jonnete zakka, sabu joni ƴetten ɓe ɗo ɗen serten e landal ngal. Naam, salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Woɗɗite radio moɗon on. Allo? Naam, woɗɗite radio jenti on, kono makete ɗon. E, naam, hari landal ngal mi wonno ngal. Ɓe jonna yimɓe ɓe tawata na haana ɓe jonneede. Woɓɓe ɓen hara ko marɓe moyen. Ɓe jonnira ɓe ɗaɓɓugol innde. E, wono ka juulirɗe no woodi imamuɓe marɓe moyen, ɓe naɓa toon, ɓe na ko imamuɓe ɓen ɓe addani imma sunna kati. Hara ɓe naali bal hay ko zakka. Hara ko ɗon ñaawoore o zakka ɗo kadi. Haray en senndindira e hakkunde jakka, naam, e sadaka, naam, e neldaari. Naam. Jakka ko farilla. Naam. On farilla, naam, Allah no wi'i ya ittu, kono ko kaari en jonnata. Naam. Allo? Allah no daali ya ittu. Naam. Jakka on ko farilla e ma ya ittu. Naam. Kono noon sa itti on jakka, ko kaari en jonnata. Naam. Sa jonni ɓe wona ɓen kaari en, haray a itti kono a jonnaali. Aywa. Ko waɗi a naɓi ka haana ka naɓeede. Naam. Amma sadaka sa itti, mo wawɗa jonnude o no dagi. Naam. Ko hasi kon noon sadaka on kadi ko jokku jakka on, hara ko haano ɓe jonneede ɓen jakka jonna kadi sadaka. Naam. Amma neldaari a nelda e marɗo o mo mara o. Naam. Miskino no nelda marɗo. Naam. Marɗo no nelda marɗo. Naam. Lanɗo no nelda lanɗo. Naam. Galo no nelda galo. Miskino no nelda galo. Naam. Galo no okkora miskino, ɗum ɗon ko sadaka wiyete. Naam. Jooni noon, so a ƴetti, a jonni sakka ma on mo haanaaka jonneede, naam, haray ɗum ɗon dagataako few, haray ko bee fillitoɗaa. Allahu akbar. Amma noon leydi meɗen ndi, naam, e, no woodi buy sikketeeɓe no mari ka kene, kono hara ka gunndoo sariya on no jonni ɓe jakka. Naam. Naam. Surtout, ka alhaali feeñuɗo ɗo, naam, ka me'en ɗo, si goɗɗo innaama no jogii ɗo moto hun. Naam. Ma no jogii ɗo ɗen oto koru. Naam. Ma a ene ko imamu on ni himo ka binde juulirde ɗon ɗen himo mari ɗon ɗen buguhu. Haray e nder mujtama on sikkete ko galo. Kono sari'a on haray konta ko o galo. Andi? Yani no woodi buy sikketeɓe no alɗi kono haray na alɗuɓe. Hara ɓe alɗa. Hara ɓe alɗa. Bal no woodi toode e ɓen woɓɓe, ɓe tawata no haani jonnede jakka ɓuri dari ɓen ka taro. Ko ɓen Allah daali fi mum, "Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf." Yani mo anda alhaali maɓɓe on ɓaya hiɓe reeni, hiɓe suri, ɓe darata ko ɓe toro, hay ɓe maayay woni heege, haray ɓe aami daragol ka taraw inna okkorela. Wo ɓen ɗon no haani okkorede jakka ɓuri luttuɓe ɓen. Maana muɗum, leydi be a ndaray niveau mayri on. Joni si neɗɗanke mara ko mara, ko heɓi wo ko yeru dépense, on ko konteteɗo miskin. En faami? Yani neɗɗanke mara ko mara, ko heɓi wo ko konti dépense. Joni yoɓeteɗo ɗo ɗen joni wano jannowo. Yoɓeteɗo ɗo ɗen mbuuɗi seeɗaji. No kasa ka o hendiɗi ɗon, o yoɓa ɗon joddi suudu ɗi lanna ɗon. Ma o yoɓa ɗi ɗon ɗen coggu lekki ɗi lanna ɗon. Ma o ƴetta ɗi ɗon ɗen o hara ɗi yonatamo ko jindira e nder saare nde. Pi a yii mo yaha e lekkol mo ɗumanni, mo watti laaɓuɗi ɗumanni ta kontu on ko alɗuɗo. Yani ko misal tummi edde. No heewi ɓe miijotoɗa no alɗi hara ka haqiqa nder nder ton, ɓe kontatake alɗuɓe. Ko waɗi ɓe mara maraɗi. E hoore ko ɓe mara maraɗi, ɓe wata joɗade ɗo ɗe lebbi jeego, lebbi jeeɗiɗi, hitande ɓe gollali, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Yani ko leydi men ndin enen ko miskin ɓen ɓuri ɗuuɗde. Fukara o noon, ɗum ɗon ɗuuɗa. Ko wiyete faqiru ko piye meme ala. Amma masakin, ɗum ɗon dambugal mum ngal no yaaji dey. Masakin on dambugal ngal no yaaji. No ka njulaaɓe, no ka almamiɓe, no ka lamɓe, no ka nokkele buy masakin. Amma fukara on, ɗum ɗon ko ɓe mara hay ko fuɗɗore kon. Allah noon ko attori leydi ndin, ko ɓen ɗon o attete jonnede lil fuqara. Innama sadaqatu lil fuqara. O wattoy noon wal masakin. Si fukara on ɗoytike, masakin on hikkoto. Masakin on noon dambugal mum no yaaji ha. Naam. Aywa, hari e nodde men ka 655 907 907, ma 657 907 907, ko Radio Évasion Guinée 90.7 wonɗon e jentade, ko El Hadj Aboubacar Ndiari Diallo woni ko wondi ɗen e muɗum ka studio ɗo. Salamu aleykum warahmatullahi. Wa aleykum salam warahmatullahi. Nala toon. Yettude Allah, meɗen jenti on. Kono makete ɗon? Ah, ko lande ɗiɗi mi mari ɗo. Naam. Landal aranal ngal ko hadith ngal ɓe maaki al Isra wal Mi'raj. Naam. Donc, ɓe inni wondema Nela sallallahu alaihi wasallam ɓe senno ka ɓe roya dow ga ɓe farla wagutuji 50. Naam. Yalli farlede maɓɓe wagutuji 50 ɗin, e arugol maɓɓe ka Annabi Isa. Naam. Mi landito, est ce que ɗum haray no woodi, haray tawi hadis on himo selli? Awa, on jarama. Donc, landal ɗi ɗimmal ngal, Naam. landal ɗimmal ngal, si tawi goɗɗo saɗa faala jombugol ɗo goɗɗo, a haalanaali mawɓe jiwon, a haalanaali ɗo mawɓe maɓen ko nangi jiwon, on yewti, on fotti, ko noon ɗa reeni ko miskinaajo, yani ko miskinaaɓe. Njalli no sella ka ƴetta zakka muudo ma zakka azakal on, ƴetta jonnaaɓe, okka on ɗon jiwoyani. Naam. An, ko ɗum noon mi faala. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On gelke? Mi nani. Naam. Fii ko yowondiri kon e royreede Nelaaɗo on, yaadu jemma ko ɗum wiyetee royreede. Yaadu jemma ko ɗum wiyetee Isra ka lugal Arabiya. Immagol Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama no wondi e maɓɓe Jibriilu. O addana ɓe mburaagu ngun. Naam. Ɓe immo Makka, ɓe seeno haa Baytil Muqaddas. Naam. Ɓe ƴette ɗon kadi ɓe ƴeeŋine haa ka Al Arsh. Naam. Haray ɗum ɗon ɗen kala gomɗinɗo Allah, Naam. gomɗini Nulaaɗo, Naam. gomɗini Alqur'aana, haray yo gomɗin ɗum ɗon ko non woniri. Naam. Sikke alaa e mum. Naam. Alqur'aana on jippini cortewol timmungol, o wi'ingol Suuratul Isra. Naam. Simoore fiiroyreede Nulaaɗo on, ko ari e ƴi'al kon, julɗo lannditataako. Naam. Sino selli ma sella, madama ko ka ƴi'al ari. Naam. Si tawi ko ka firo no waawa wonde, oɗo faami ɗum, ɗum ma oɗo faami ɗum, ɗo ma no jikka, ɗum Naam. ɗo faamu on sella. Kono ka ƴi'al, Haray alaa ka lannditee hannde kadi. Isra'u on ko ka ƴi'al ari. Subhanalladhi asra bi abdihi. Ko jiyaaɗo makko on tigi o rewiri. Laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ko o waɗiri ɗum ko linuriyahu min ayatinal kubra, ko hollugol mo ɗe aayeeje, ɗi mu'jizaaji. Haray Isra'u on waɗi ɓanndu Nulaaɗo ndun e ruuhu makko on fof rewirida. Wonaa ɗoyngol kadi few waɗi, ko e pinal. Sayyidina Jibriilu ari naɓi Nulaaɗo on haa Baytil Muqaddas, ƴetti mo ɗon ɗen kadi ƴeeŋini e bawgal Allah haa hewtoyi ka yahata ton. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Ko hakke an e min, hakke ma an e min. Sino gasa wonde ma gasata, ko hakke hakkunde an, min e ma an, e wawɓe no wawɗen. Amma Allah, kanko ko ala kulli shay'in qadir. Ko woni o himo waawi. Yani mbawdi makko ndin ko wellitaandi ndi limitaaki. Allah wawɗo on okkude banu Adama hakkil haa o moƴƴini avion. O okki mo hakkil haa o moƴƴini saarukh, ma wi'en missile, ko ƴawrata dow. O okki mo kadi hakkille haa o moƴƴini ko yaaretee kon ka koode. Wano Apollo e ko wayi wa mum, sifa ɗin piiji. Gannde astronomie e ko nanndi e mum. On ɗon ɗen ronkay ƴettude jiyaaɗo makko on e malaykaajo makko, lanɗo malaykaaɓe ɓen, naɓa ka o woni ɗon kanko Allah, o inna, "Ar ɗo ɗen mi waɗane huunde kaari, ma mi waɗane huunde kaari." Ronkata. Yani kattanɗe Allah ɗen ko wellitaaɗe. Haray hadiise on no ari ka Sahih al Bukhari e Muslim, hadiisul Isra wal Miraj. Gooto ta sikkito si no selli. Naam, fii ka rayreede no selli. Aywa, ka naɓugol muudo fii jiwo mo faala. E wonande muudo. Muudo ko jonnete ko miskiin. Si tawi jiwo mo faalaɗaa jombude on ko miskiin, o alaa hay huunde, ko haanuɗo okkoreede. Sa okkorii mo na ella ko a kontu mo goɗɗo e julɓe ɓen, hinaa ɓeyngu ma taw ɓay a faala mo. Kono a ƴettataa ko o duwaaka jonneede ka sari'a, jonnaa mo digi fii yo yiɗe. Ɗum ɗon dagataako. Siɗa faalaa yo yiɗe, a ƴettay ko tawata ko ka jawdi ma'a. Jonnaa joomu haram makko on, o jonna mo. Mo mari baaba, hii, jonnaa mo, o jonna mo. Mo mari banndiraawo, jonnaa mo, o jonna mo. Sifa ɗum. Kono yaa ƴettu ko miskiino jonnate, jonnaa mo fii hiɗa faalaa jombude mo. Ɗum ɗon dagataako few few. Si tawi noon ko miskiino mo kontide e miskinɓe ɓen, o heɓiray e innde ko miskinɓe ɓen heɓata ko. Naam, kono goɗɗum ƴettataake jakka weldin fii ɗaɓɓugol beldigal. Naam. Haray Docteur Elhas Aboubacry Ndiaye, hafizakumullahu wa ra'akum. Haray oɗo maaketeeɗo Alhuseyni Diallo, wontirɗo Italie, o maaki yo mi yottin e mooɗon, himo salmina on. Ko Alhuseyni Diallo wonɗo wo Lamba Ñife, on ɗo himo Italie, mo suivude en en direct. Hara himo salmina on, mo lanndo si hiɗon e jam, wano ɓeynguure nden fof. Mi salminii mo, kanko e ɓeynguure makko fof. Inchallah. Salminii mo. Naam. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Naam, miɗen jenti on. Alaa. Alhamdulillah. Wala, ɗon El Hadji. Naam, ɓe gelike. Min ko o juulugol qiyamul layl on to suudu. Ko dali joni ti wata juulude. Ɓay ko sina ko juulude. Naam, gasi jooni ɓe yiltoto e muɗum, hari ɓe yewtino ka yewtere aranere. Gasi. Min nangi ko. Ok, naam. Qiyamul layli on no mari façon ɗiɗi, tarawih e tahajjud. Tarawihu on ko darɗe 13 juulete. Naam. Imma juula jeetati watta safi e witiri wona 11, ma juula 10 watta safi e witiri. Naam. Ko ɗum ɗon o tarawih on watte. Naam. No dagii noon kadi ka ɓeyda. Naam. No dagii ka ɓeyda waɗa 17. No dagii ka waɗa 20. Naam. No dagii ka waɗa 23. No dagii ka waɗa 30 e goɗɗum. Naam. Ɗum ɗon fof yaa, so a ɗuytii jannde juutunde nden ko iɗa waawi ɓeydude ka dar. Naam. Yani fof muɗum no selli, dambugal ngal no yaaji. Naam. Yani hattetaake e ɗum ɗa tun. Naam. Yani no dagii ka ila 11, 13, naam, juutina. Ma ɗum iɗa waawi raɓɓinɗinde ɓeyda darɗe ɗen fof muɗum no selli. Naam. Naam, ko almuhim ko ya juulu ko toɗɗa kon ya juulu. Eywa, ka 900, ka yani ka 655 907 907. Haray ko Radio Évasion Guinée wonɗon e jentaade ɗo, hiɗe wondi e El Hadj Aboubacry Ndiare Diallo. Haray ko kamɓe jogani en yewtere nden ka lanndagol jaabo e fewndo o saa'i ɗo ɗen hun. Naam, si woɓɓe no ka ligne. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗoy ton volume radio mawɗon on. Ɗo meja. Yettude Allah. Aw, miɗo mari landal ko mi landoto on ɗo. Naam, meɗen jenti on. Ko fii o safe witir. Naam. Si tawi jooni men, woɓɓe amay waɗe qiyamul layli, woɓɓe kadi watta. Naam. Donc, wonnooɓe men naafinde ka naafiilo ɓen, ɓe wii men wo, si tawi ko be men ñentina sunna on, haray men watta witiriire nden ɗon. Haray ko be men acca haa ka qiyamul layli men waɗa ɗo witiriire nden. Naam. Haray ko gallan ɗan ɗon, woɓɓe ame inni juulay ɗon kañum. Naam. Donc, haray ko gallan ɗan ɗo mari ko mi lanndo on, ɓe ittanon men ɗon seeɗa. Ok. Fii ko yowondiri e witriire nden, wonande juulayɗo jemma, haray ko yo hombir naafiila makko on witriire nden. Si tawi himo lanni hoolaade, si Allah dandii mo nawnugol, o immoto jemma o juula, naam, haray ko yo waɗu julde witriire nden sakkitorde naafe makko ɗen. Naam. Amma si mo waɗi e ɗiɗi, si tawi wonii ɗen o finoyay o naafa, naam, maa o finata, maa a himo mari golle sattuɗe, naam, fewndo ɗo o waawataa naafude jemma. Naam. Kanko on himo eɓɓani law wonde o naafata jemma, haray on ɗon ko juulu witri on, si o ɗaano, fii o tawa ɗaano o ronka juulude mo. Naam. Haray non no dagii ka juula witri on, haa gayna, hara a miijanooki a finay. Naam. Sa finoyii kadi, naafa. Naam. Sa naafii ɗon, hara a fillitaaki witri on few. Naam. Yani a juuliino mo ka arande jemma, a juulitataa mo ka sakkitorun jemma. Naam. Amma si ɗa hoolii a juula, a finoyay, haray ko a waɗu mo kanko sakkitoro on. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Aywa, haray woɓɓe no ka ligne. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, meɗen jenti on. Hono maakete ɗon? Ko Boubacar Ba wonɗo an ko cinq fana ko nan ɗo ni lan ko on Kooti de ɗo. Naam, meɗen jenti landal mon ngal. Wala mar ɗon landal. Naam, bisimilla. Ah, yumma goɗɗo feƴƴini. Ƴetta exemple e hoore an taw min jooni. Ɓe mbiro an feƴƴini min ɗi hari noon law wonu hoorude e senen e alkamisa mi anni yo fii maɓɓe. Jooni noon kadi baben an wattike ɗon. Naam. Kamɓe kadi ɓe feƴƴini. Jooni noon ko ɓeya tato yawnoo ka Nelaaɗo, ɓe inni ɓe lanndii ɓe fii oya lanndii ɓe. Lande landal mon. Ko honɗum o waɗa? Lande landal mon. Ok, awa. Ah, jooni noon ko mi faala anndude ɗon, si tawii mi la waawi anniyanaade ɓeya, min na hannde ɓeya e alkamisa ɓeya e tenen, ma si tawii la waawi anniyaade jour on tun, min na ko kamɓe mi on ɗumannaade hoorande. Naam, ma si no selle, si sellataake. Ah, ko ɗum. Naam. Oh. Naam. Haray karamokooɓe Islam ɓen, ɓe fottani wonde si goɗɗo feƴƴini, o accii ɓiɗɗo. Maadaama ko ɓiɗɗo o acci. Naam. Ɓiɗɗo on ko e taƴotinde makko, naam, ko heyre makko. Haray Alla e moƴƴere makko nden, naam, himo waɗi ɓiɗɗo on ko du'antoo mo kon, e ko waɗanta mo sadaka on, e ko gollanta mo goɗɗum e dewal, naam, fof muuɗum hewtay mo. Naam. Ko waɗi ɓiɗɗo makko on ko e golle makko ɗen jeya. Naam. Haray si tawi wonii ɗen ootii e du'anike ɓe, naam, o waɗanii ɓe sadaka, maa ɗum o waɗanii ɓe goɗɗum e dewe ɗen, wano janngugol Alqur'aana du'anooɓe, naam, maa anniyano waɗa moƴƴere haa gayna anniyanooɓe nden moƴƴere ɗon yo Alla winndan ɓe, naam, hewtay. Haray ɗum ko e moƴƴere Alla jeyaa, naam, ko ɗum wiyetee e wusulul qurubat, naam, minal ibn, maa minal waladi ilal walidi. Naam. Jooni non, yumma maa e ben maa, ko ɓe gootun e maa. Naam. Ko anniyaniɗaa ɓe wo, Alla subhanahu wa ta'ala hewtinay ɓe, naam, e nder moƴƴereeji ɗin. Yani, si ɗa waɗande ɓe moƴƴere, a senndata. Naam. Si ɓe wuuri non, a waɗanay neene maa laawi ɗiɗi, tati, si waɗanaa ben maa nde wootere. Naam. Ko waɗi ko neene maa ɓuri yanngudude e maa. Amma si ɓe maayi, ɓe fof haray hiɓe maa puri. Naam. Yani, si ɓe maayi, ɓe fof hiɓe maa puri du'aaji maa. Naam. Ɓe fof hiɓe maa puri sadakaaji maa. Ɓe fof hiɓe maa puri moƴƴereeji maa. Naam. Jooni non, innu tun, "Allahumma ighfir li wa li walidayya." Naam. Jooni ko ɓe ɗiɗo non wonɗaa wiide. Ha? Naam. "Allahumma ighfir li wa li walidayya." Alla yaafo lan, yaafoɗaa yumma an e ben an. Naam. Alla yurmin yumma an e ben an. Naam. Alla waɗan yumma an e ben an. Alla okkor yumma an e ben an ɗum ɗo e ɗum ɗo. Naam. Ha? Naam. Haray hella ɗon, si ɓe feƴƴini, ta senndu ɓe, e hella ka moƴƴereeji, Alla subhanahu wa ta'ala lelnay no o lelniri ton wo. Naam. Naam. Aywa, hari miɗen. Naam, assalamu aleykum. Martite bruit on. Allo? Naam, ɗuyto bruit on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Miɗen jenti on kono bruit no ka wonɗon ɗon. Awa, i seeɗa. Naam, jooni yawne landal mawɗon ngal. Naam, mi faala landagol fii naafila on ko darɗe ɗi on diwata waɗde. Awa, gasi, ko fawno? Ko honno? Naam, wo naafila on ko darɗe jelu o te duwa waɗde. En fillinike ɗum ɗo. Naam, si woɓɓe no ka ligne ƴetten. Naam, allo? Ok, awa, naam, oɗo wo naafila on ko darɗe jelu, no gasata ko jooni o ƴetti en. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Darɗe 11 watta safi e witiri. Ma darɗe 10 waɗa watta safi e witiri. Ma hiɗa waawi si tawi ni ɗen, naam, yaafo. Hiɗa waawi ɓeydude ɗon kañum kadi. Naam. Naam. Allo? Naam, miɗen jenti. Allo, on jaaraama de. Alhamdulillah. Miɗen jenti landal ngal ko homɓe? Meɗen ko Modi Abdullahi Simanteri. Naam. Meɗen lamari ɗo landal ɗiɗi kon faala o landagol. Bismillah, yawa seeɗa. Awa, landal aranal ngal. Ko lan woni ɗo e kawtal ɓe an, kawtal ngal non, jooni ko mi woni ɗo, mi wonda e mawɓe an, ko min tun woni ɗo. Jooni non kawtal an no ɗo non jooni. Hay ado suumaye on ɗo, jooni ɓe yiɗani lan jonnugol lan goɗɗum. Mais ko woni no ɓe wondirin non, ɓe laaɓa quoi, parce que ɓe wonda e moodi maɓɓe. Jooni non, à chaque fois ɓe jonna e lan, jooni non hara mi faalaaka ñaamugol, hay ado suumaye on argol ɗo. Jooni non ko honno mi waawata waɗugol non? Hara mi e maɓɓe men haɓaali. Landal ɗimmal ngal. Awa, landal ɗimmal ngal ko naafe. Naam. Naafe ɗen si tawi woni ko duulaama han e hakkunde. Naam. Imaamu on falji, ɓaawo ɓe ini ga subhanallahi, mais imaamu on toujours o continue ɗon ko honno ko yo imme ɗon continue jokke imaamu on ka ko honno. Tawi continaama jokkaama imaamu on ko honno waawata yoɓitirgol ko faljaaro. Ok, gasi on jaaraama. Gelke. Awa, on jaaraama. Landal aranal ngal, sonnaajo mo tawata aldaa e moodi mum, okkoray mo ñaamete. Si tawi woni ɗen sonnaajo mo aldaa e moodi muuɗum, okkoriima ñaamete, tawi ñaamete on no dagi ñaameede, hiɗa waawi ñaamude, na ella. Hiɗa waawi ñaamude. Yani kala ñaamete mo tawata no dagani ma ñaamugol, si tawi woni ɗen a yi'aali himo wujja, a yi'aali himo jatta, o okkoriima no dagi ka ñaama ñaamete on, si tawi woni ñaamete on no dagi ka ñaama, hara ella alaa e ñaamugol. Naam. Si almaami on falji, o subunhinanaama, o yiltaaki. Si almaami on falji, o subunhinanaama, o jaɓaali yiltitaade, o subunhinanaama, o jaɓaali yiltitaade, tawi a woopondiray e makko woni, haray an o faamaali yo artu o tawte, tawi o immike ka jooɗeteno, hiɗa waawi jokkude mo. Onsay o sujja ba'da salaami, maa si ko ka sujjeteno qabla salaami o sujja. Naam. Si tawi o ɓeydo o sujja ba'da salaami. Naam. Naam. Are, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Aywa. Haray mi anndintinni. Allo? Naam, assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko Ibrahima Diallo, miɗen noddira on aéroport. Naam, miɗen jenti on. Bruit on no ka wonɗon ɗon? Acce, acce de. Mi posa question on tinna. Awa, yawne seeɗa, bruit on no ka wonɗon ɗon? Haray ko anndugon fii o tilawatul Qur'an on hella ka sonnaaɓe. Naam. Si tawi woni hiɓe janngude Qur'an on, ko townugol hito ngo ɓuri moƴƴude ɗon, kaa ko sownditagol ngo ɓuri moƴƴude ɗon? Awa, gasi. Haray ko kañum non. Haray sonnaaɓe ɓen, si tawi hiɓe nawdude, hara ɓe nawday woni, ko ɓe sowndo. Ɓe nawday woni, ɓe fontay kaamel on, ɓe sowndo. Amma si ɓe janngay woni, tawi ko e duɗal ɓe woni, ɓe janngay woni, ɗon ko ɓe townu. Ko ɗum waɗi hay no woopondiri alhaali jannugol e janngugol e nawdugol nii tun. Si tawi woni ɓe nawday woni, ko ɓe sowndo. Si tawi woni ɓe janngay woni ka duɗal ɓe rewto, ko ɓe townu. Naam. Haray hito maɓɓe ngon wonaa awra ngon senngo ɗon. Hito debbo on ko awra si tawi woni ɗen ko e fii ko boni. Naam. Hito ngon woni yaltude. Naam. Si tawi ko fii ko moƴƴi, hito ngon woni yaltude, haray naa ngo awra. Naam. Yani si tawi woni ko ɗaatinalngol worɓe jananɓe haala ma yewta haala oñingol yimɓe ɓen ma ko nandi e mum, kan haala ɗon haray ko ka awra no harmi. Amma si ko tawi ko yamirgol ko moƴƴi woni wadde, ma ɗum o janngay woni, ma o waajoto woni, ma ɗum ko nawdu, ko janngugol Alqur'aana yeeso karamo ko muɗum o rewtoto woni, ɗum ɗon fo haray sowto ngon na awra. Naam. Ewa. Haray mi anndintinay auditeur ɓe Évasion Guinée ɓen. Haray hiɗen suivede kadi ka réseau book, yani ka Facebook, ka Galawol Kisal, ka page Ibrahim Souleymane. Har inchallahu ta'ala, si wonoyi ɗo ɗen hun tan on ɓuri ɗo seeɗa, en artoya e questionnaire ji arɗi ɗin ka Lawol Kisal, inchallahu ta'ala, feƴƴinen ɗi ɗo ɗen hun en direct e jaabe. Haray woɓɓe no ka ligne. Assalamu aleykum tullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Toujours kadi ko Boubacar Ba arti. Naam. Ha, mi inni. Naam, meɗen jenti. Ɗo? Allo? Ok. Naam. Allo? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. On jaaraama. Haray ko Amadou Ba wonno, alhamdulillah, miɗo faala lanndaade no haray lannde ɗiɗi gon. O e aranal ngal ko min ko mi boulangerjo. Naam. Haray mi nani haray wondema yeeygol ñaamete o ñalorma suuma e haray dagaake. Jooni noon haray gollugol jaltina ɓireede on bimbi law haray e fewndo ɗo o haray ko ɗum min komi faala lanndagol. Si haray min ɓay ko golle an ɗen noon haray tawi no dagi walla tawi haray newataako mi yaltina bimbi bireede bimbi law haray fii ko jama on huntora. Naam. Bon, lanndal e manngal, ila mari sonnaaɓe ɗiɗo. Naam. Haray ko si woni o sonnaajo ɗa, haray mo sondi alhaali wondema hara fewndo ɗon o alaa juulugol, haray si hilan waawi yewtugol mo men haalda o yeela ñalaande makko ɗen tuuro o laa o mi yaha ka o laa. Si woni haray no sella ka mi jonna mo mbuuɗi, si men haaldi men fotti mi yaha ka ñalaande o, nawla makko. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Aleykum salam wa rahmatullahi. Fii ko yowondiri kon e bireedi on. Haray ñaamete yeeyataake ka suumayee ɗo, ñaamete defaaɗo wonande ɓannanteeɗo ɗon ñaama. Amma ñaamete yooɓeteeɗo fof no yeeye. Ñaamete yooɓeteeɗo fof no yeeye. Jooni bireedi ko ñaamete yooɓeteeɗo, ñaamete kadi kafaaɗo, ñaamete mo anna on fof ñaamata. Si tawi woni ko a juɗoowo bireedi, wagutu mo faalɗa juɗude o a juɗay. Siɗa faala juɗay bimbi, siɗa faala juɗay ñalorma, siɗa faala juɗay jemma. Naam. Si goɗɗo soodi bireediwal, o naɓoray, o ñaama e suguli, o ñaamira e futuro makko, ñaamete udditiiɗo mo tawata no yooɓe. Naam. No dagani ma yeeyugol ñaamete yooɓete. Dagoran ma ni yeeyugol ɓiraaɗan, ma yeeyugol ndiyan, naam, ma yeeyugol maaro, naam, ma yeeyugol piiji ko tawata ko naɓorti ɗum yooɓe few. Naam. Wano rewɓe ɓen yeeyirta ni ndobbo kadi ka maakiti, ma ɓe yeeya nebbam, ma sifa ɗin piiji fof no dagi kala ko ñaamete yooɓeteeɗo. Naam. Ko inna ko ta defu yeeya. Ta yeeyu ñaamete defaaɗo. Naam. Iɗa yalta ka yaasi ɗo ɗen inna mboyri on, mboyri on, gosi on, gosi on, ɗum ɗon dagaaki. Naam. Uddita baaro on haa gayna inna are soodo ñaamete mi defani on. Naam. Ɗum ɗon kadi dagataako. Naam. Amma ko yooɓete kon fof hiɗa waawi moƴƴinde yooɓa. A duho, a moƴƴinayɗo gato hiɗa waawi moƴƴinde, hiɗa waawi yeeyude bireedi a yeeyay, leemune e banana fof a yeeyay. Ɗum fof na huunde no. Naam. Naam. Eywa, e lanndal ko wowliɗa ɗen, so tawi soodugol ñalaaɗe ɗen ɓay, o ɗo ko yette baajo wolni, ɓe ɗo ɗen sonnaaɓe ɓen, ɗum ɗo kay no yeeye. Naam. Haray fii ko yowondiri kon e sonnaaɓe ɓen. Naam. Ko waalanɗe ɗen wona senndeede. Naam. Jooni si tawi woni hiɗen hiɗa mari debbo, rewɓe ɗiɗo. Naam. Oya ko yummiraawo. Naam. Oya ko jiwo. Naam. Ma oya no yi'i fewndo ɗon ella mum on. Naam. Oya yi'a. Haray ko waalanɗe ɗen wona senndeede. Naam. Sa faami ko waalanɗe ɗen senndete. Naam. Yani ko bee waala ka oɗa balɗe ɗiɗi, waala ka oɗa balɗe ɗiɗi. Naam. Bee ñalla ka oɗa balɗe ɗiɗi, ñalla ko baalanɗe ɗen wona senndeede. Ɗum ɗon noon ko bee sennda. Naam. Haray on ittondira e wula, hay si tawi fewndo ɗon on gasata wondude. Naam. Ko yi'ay ma ɗon kon, kañum e ko wondata e makko kon, ko ɗum ɗon wona senndeede. Naam. Amma ko yowondiri kon E goɗɗum goo ko tata no miññita ɗum ɗon. Ɗum ɗon ɗen ko alhaali on no yarata o wona yaraneede fii muɗum hara ko no dagori. Naam. Naam. A kadi noon, si tawi woni o okki ñalaande makko nden ɗimmo makko on, ɗum kadi no dagi. Naam. Hiɗa waawi, si tawi woni hiɗa hatojini e mu'um. Naam. Kanko on o laaɓi ka wonki makko, o forsaaka, o inni, "Moodi, hannde mi okki kaari. Naam. Min ko mi yummiraawo, mi hannde mi okki oɗa." Naam. Haray no dagi kadi ka okkugol. Naam. Naam, amma ko lutti kon ko waalanɗe ɗen wona senndeede, ɗe tawata noon ko bee sennde no senndirte noon ka sariya. Naam. Naam, amma fii yeewugol ngol mi humpitaaki fii ɗum, ko okkugol ngol mi anndi. Naam. Naam. Aywa, jooni si sonnaajo lanndike mbuuɗi, si tawi newnay mo o yaha. Fii yeewugol wowlaaka fii mum. Naam. Ko dokkal wi'a. Aywa. Si anndi sa okku, naam, haray ko e ɓernde laaɓunde anniiɗa okkuɗa, ɓay ko hakke, a okku hakke ma. Naam. Jooni noon sa okki hakke ma, naam, haray gasi. Aywa. Naam. Wa aleykum salam tullah. Meɗen jenti on, no ma kettuɗon on toon ɗon nodduɗon men. Allo? Allo? Naam. Wa aleykum salam, meɗen jenti on. Ko lande mi mari ɗon. Naam. Yewte lande moɗon, meɗen jenti, meɗen nande mo. Eyi, ko fii ko naafilo ɗa. Naam. Ko goɗɗo ari, tawi imam on no juuli ɗo, 18, hara ko darɗe sakkitere, hara ko 18 woni e juulde. On tigi kanko o juulaari keeɓe. Jooni noon mari mo tawi ko 18 on ɗon juulde, salmini ko darnde tammere. Aywa. Landal an aranal ngal non. Haray kadi landal ɗimmal ngal ko e ɗum ɗon koye hoore am min. Ko honno on tigi gerdata haa waawa janngugol, par ce que min haray la wonde lan faala janngugol ɗum hara e ɗumaaji men ɗuuɗi haa feƴƴi. E affaire seytaane ɗum ɗo on tigi haray haa feƴƴi. E ngal landal faala landal. Kono en tigi waawata warrugol accude kadi ɗum ɗon tigi hara. Faamike, faamike woɓɓe no kaliini. Naam. Fii ko yowondiri kon e yo naafo tawtu fawlo, yo tawtu naafo no selli. Ko Maalikiyankeeɓe ɓen tun ka ɗatal ɓe sali. Kamɓe ɓe inni naafo tawtata, farlo tawtata naafo. Amma jumhurul ulama on no dagini yo farlayɗo tawtu naafo. Jooni sa ari a juulaali geeƴe, a tawi jama on no juulude safi e witiri. No dagi ka anniyoɗaa an hiɗa juulde geeƴe, habbira juuli don. Si ɓe salmini safi on, immoɗaa adda darɗe ɗiɗi juula. Si tawi ka witirire kadi tawɗaa ɓe, a anni ke hiɗa juulde geeƴe, a habbiri, a tawti ɓe, ɓe juuli witirire nden, ɓe salmini, a immoto adda darnde wootere, jottoɗaa, tayyoɗaa, immoɗaa adda ɗe a darɗe ɗiɗi, joɗɗaa, tayyoɗaa, salmina. Haray no selli ka sari. Aywa. E konnguɗi jumhurul ulama on fuu. Ko Maalikiyankeeɓe ɓen maaki kamɓe, si tawi woni ɗen darjaaji julde nden no woopondiri, naafo tawta farlo, farlo tawta naafo, kono ko jisti kon kono sella. Naam. Naam. E landal fii ka faalaaɗo janngude, tawatara seytaane no ɗuuɗi e makko. Si tawi woni goɗɗo no faalaa janngude, no waɗɗii mo janngude. Naam. Kala julɗo no waɗɗii mo janngugol ko anndirta farillaaji makko ɗin. Naam. No o juulirta non, e no o hoorirta non, e no o hajjirta non. Naam. Si o daranike golle ɗen wano hajju ɓayna wonɗo o farli, eh? E no o gollirta non dewe makko ɗen, haray ko farilla e makko be o jannga ɗum ɗon. Jooni non, si tawi mo faalaa janngude kono belaaɗe wonki makko kin no salanaade mo, ko yo cippir e makko. Naam. Yo cippir e seytaane, haa o waawa janngude farillaaji makko ɗin. Naam. Ka o cippiri ɗon e seytaane o juuli, ko ɗon kadi o cippirta e seytaane haa o annda ko honno juulirte. Ka o cippiri e seytaane ɗon o hoori, ko ɗon kadi o annda, o cippirta e seytaane haa o annda ko honno hoorirte. Naam. Haray ɗin alhaaliiji fof ko cippirgol e seytaane ngol, ooti anndita maayey, anndita ko Allah taguɗo mo on walli, farli ɗum ɗo e hoore makko. Naam. O annda wonde imo wawnoo immaade bimbi tawa o waawataa waɗde hay huunde, hakkille ɗen bonii ma ko nanndi e muɗum. Kono o immike, hakkille ɗen hollii mo yo yaw o ɗaɓɓoya ko o ittira kooƴe. Naam. Hakkille ɗen hollii mo yo yaw o ɗaɓɓoya soƴƴaari. Naam. Hakkille ɗen hollii mo si tawi wonii ɗen o faalaama ɗo ɗen yawgol hulko ko bee o yaha. Naam. Ko ɗon kadi hakkille makko ɗen kadi hollata mo yo darto o seytaane wonɗo wiide taw janngu no o janngiri. Naam. Aywa, haray Saadu Diallo o wi'i himo lando si tawi ko ella juulugol, mana hewtugol ɗaano taho, finoya ɓaawo minuit, juula geeƴe ɗen e naafiilo on, si tawi haray ella no e muɗum. Si tawi o tino felliti finay, naam, o haray na ella. O musidɗo meɗen wontirɗo Sengo France. Na ella. O tino wawa nennude geeƴe ɗen. Naam. Yani geeƴe kono waktu muɗum on yawata lannude. Naam. Yani waktu geeƴe yawata lannude, kañum no waɗe ka tumbere jemma. Naam. Naam. Aywa, haray si woɓɓe no ka ligne ɗon wawi men accitande ka 655 907 907, ma 657 907 907, ko Radio Évasion Guinée. Eɗe wondi e El Hadj Boubacar Diallo. Haray woɓɓe no ka ligne. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, to noon haɓa kan seeɗa. O wiimi. Naam. Si koto ma feƴƴini ni, on debbo makko aray, o daganike ma annda e lahara ka, ko ka naga mo dagani ma. Si koto ma feƴƴini, si ɓeyngo makko no dagani ma anna e lahara, ma si ka anna ga tun. Ah, so feƴƴini ni, an garu ni mo ga, ah, ka naam. Anna ga. Ok, naam. Hay mo tawi no dagani ma ka anna ga e lahara ka, haray ka, ka anna ga tun o dagani ma. Naam. Gasi ɓe Amaal. E koto goɗɗo feƴƴina, mana joni sonnaajo ronaaɗo. Aha. E yalli on ɗon o dagani ko mo haray anna e lahara ka, haray ka, ka anna ɗo tumba haray na kanko adi mo resude. Yani si tawi woni ɗen sonnaajo moodi muɗum feƴƴini, naam. Wona be si koto makko rona mo, naam. Wona be si miñam makko rona mo, ko si ɓe welondirama. Naam. Yani suddiɗo, naam. Wona keye roneteɗo. Aywa. Ko si tawi welondirama, oti jombira wano jana no jombirta. Naam. No yiɗa noon kadi no moƴƴi ka aadaji, ɓay haray ko siɗɗo on ɓurata yurminde ɓeygure nde. Naam. Hara ko siɗɗo on ɓadi nder ton digi fi no yurminira ɓeygure nden, kanko haray mo wotondira, e mo andindira. Naam. Kono o ta waɗe ko forcé be, si tawi koto goɗɗo maayi be o jomba ɓeygu makko. Naam. Si ɓeygu makko faalaka, o jombatamo, naam. Goɗɗo goyo jom. Naam. No yiɗa noon ɓay haray ɓiɓɓe ɓen no wiwde mo bappa ma, ba mawɗo ma ni eni haray o kanko o hikko ka ɓeygure ton no moƴƴi. Naam. Ɗum ko ka aadaji jeeya. Kono na forcé few fi ɗum ɗon. Naam. Amma si tawi woni goɗɗo jombi, goɗɗo maayi, naam. Wonoyi goɗɗo kadi jombiti on debbo, on kadi maayi. Naam. Ñande alqiyama ko Allah andi ko honno o hikkindiroyta ɓe ton. Naam. Karmo ko ɓe no woli haalaji buy e mum. Naam. Woɓɓe no wi ko mo ɓuri yallondirde o. Naam. Woɓɓe no inni ko arano ma ko sakkitoro ma ko no ɓuri yallondirirde o. Ko Allah andi no kilasiroyta nder ton. Naam. Allah aray ɗin piiji wona konnguɗi jistinaɗi innugol beesi ko ni tun. Naam, no anda kala hara suno ala ton. Naam. Ande ala ton mo be jombay ton yeru ko Allah hoddirani mo yo jombu o, ko golle makko ɗe woni mo jombinde. Naam. Haray noon si yahama ton ko tagu heeso wona tagitede. Naam. Ko Allah andi si tawi ko mo jombuno on ka aduna o jombitoyta ton. Naam. E si tawi hina no wawa e moƴƴere Allah, Allah lan ɗon walla mo hara si ɓe fof ɓe naati aljanna, hara ko kanko mo jombuno on o jombitoyta kala hara. Naam. Si tawi woni ɗen ko asku ɗum kadi haray ko hombo e maɓɓe jombitoyta mo ɗum ko Allah andi. Naam. Naam. Aywa, aray, naam. Si, aywa, assalamu aleykum. Allo? Naam. Wotte buru. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Martite radio moɗon. London mi mari ɗo, Oustaz. Ok, martite radio moɗon on taw. Miɗa anndi ni. Ok, meɗen jenti on. Mi inni. Naam. Wano jiwo jooni haray mo sowi. Naam. Taw noy mo faala ñaamde suumaye. Naam. Ko honno landa fi yoɓtugo suumaye makko woni ɗon? Awa. Si tawi woni ɗen jiwo ko sowiɗo, o tawi so hoori tampinay ko woni kon ka reedu makko. Naam. Fii reenugol wonki makko, Naam. haray no daganiimo ka o ñaama. Si o ñaami suumaye on, wonoyi haa o jibini, o muynini, o yoɓa ko o ñawlinoo kon. Naam. Ma ɗum tuma o waawi o, o yoɓa. Naam. Naam. Aywa. Haray, naam, si tawi woɓɓe no ka ligne, haray ɓe waawi hewtude, ɓe posa landal maɓɓe ngal, ɗe wondi e El Hadj Aboubacar Ndiare Diallo ka Radio Évasion Guinée 90.7. Haray kadi mi anndintinay on e 15h30, inchallah, e wontide e Oustaz Tayyibou Ba, hafizahullahu wa ra'ahu, ka télévision Évasion Guinée, inchallahu taala, on waaway ɓe suivoyde hay ka bouquet, e ka Facebook, inchallahu taala. Haray, naam, si woɓɓe no ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Ok. Naam. Haray. Allo. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum. Ko Isa, gonɗo Cosa. Naam, miɗen jenti on. Ko lanndal mi marɗo. Naam. Si tawi goɗɗo jombi sonnaajo. Naam. Tawi noon sonnaajo on ko reeduujo. Ɓe waddi balɗi. Kanko e moodi makko. On noon jooni on ɗo ñaawirte. Awa, gasi ɓe gelke. Ko adii kon FM Conakry sur 90.7. Dagata ko jombugol sonnaajo sowiiɗo. Walli on sino anndi sonnaajo on no sowi, dagata ko ka o okkitira. Ƴamoowo on kadi sino anndi sonnaajo on no sowi, dagata ko ka o ƴaman. Si tawii noon ɓe fof ɓe suuɗaama, ƴamoowo on suuɗaama wonde ƴameteeɗo on ko sowiiɗo. Okkoowo on kañum kadi suuɗaama wonde okketeeɗo on ko sowiiɗo. O jombi kanko jombuɗo mo on, o suuɗaama, o anndaa wonde oya ko sowiiɗo. O won